jam wete mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe dartole final fulɓe on calminama onon kala e kuuɓal on jurama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere e ndewni calminal ɗi e juuɗe hoorejo teddugal fedde nde hono ceerno Abdoul Adama Sow en jetti hono mini meɗen Mouhamadou Siraji Wane baɗanɗo en ngal ɗo alluwal ngarɗugal ko yowiti e yewtere meɗen hande gooɓe jiile tawi toɓɓere meɗen ko kaddugal sukaɓe rewɓe enen fof eɗen gandi ngal ɗo baɗal ko ngal ɓooyngal ɓatingal e rendoji meɗen e Afrique ha tengti noon e rendo fulɓe tawde koye dartode pinal fulɓe gonɗen leƴƴi fulɓe no ndidorino ene gandi ngal ɗo baɗal te ene mbaɗa ɗum kadi e sukaɓe muɗumen rewɓe beele ngal ɗo baɗal kam ngal fawi ko e diine walla ala so tawi ngal fawi ko e diine eɗen ñaagi bandiraɓe yaruɓe to banggue saria ɓe nde kalanta en holno ɗum fawori e diine sabu eɗen gandi ƴogirɗe diine ko tati sabu eɗen gandi ƴogirɗe saria ko tati ƴogirgal gardal ngal kangal woni doɗowal ko Qur'an ƴogirgal ɗimmal ngal ko sunna ƴogirgal tahɗiwal ngal ko ijma ko anduɓe kawri beele ɗum ɗo ene moƴƴi walla moƴƴani anduɓe kawra aha ne moƴƴi walla anduɓe kawra aha moƴƴani ɗum ɗon kadi ko ƴogirgal saria jeeya ɗum noon e fawade e ɗeɗo ƴogirɗe tati beele kaddugal suka debbo beele saria neniri ɗum walla yamirani ɗum ko toɓɓere adande nde jiɗɗen fulkirde toɓɓere ɗiɗi nde koto banggue science ɗum toɗɗi ko doctoreɓe meɗen walla scientifique en ina teski walla ina teska wonde wonko ɗum bonnata e cellal ɓiɗɗo debbo o gonoyowo yimmiraɗo janggo o wonko ɗum bonnata ha heewi wonko ɗum battinta e muɗum so tawi noon wonko battinta e muɗum firti ko foti ko woppede sabu kala ko waɗata lor ene foti woppede ɗum noon ko ɗum woni fiitonde meɗen hannde eɗen ñaagi bandiraɓe fof gila e seerenɓe meɗen ha e fanniyankoɓe meɗen to banggueji kala nde dokkata hen jiyande muɗumen sabu ko heewi haalama e ndeɗo toɓɓere heewi windama e ndeɗo toɓɓere ene moƴƴi moƴƴani won wiiɓe ne moƴƴi won wiiɓe moƴƴani won wiiɓe waɗama ko adi islam won wiiɓe islam addi ɗum won wiiɓe ala islam taw ɗum won wiiɓe ɗum fawi ko e diine won wiiɓe ala ɗum fawaki e diine won wiiɓe to banggue science wonko ɗum bonnata won wiiɓe ala ko bonnata ɗum noon jiɗɗen ko so tawi en gayni yewtere nde goto emen kala faama tigui rigui so tawi ene moƴƴi ganden ene moƴƴi mbaɗen so tawi ene boni ganden ene boni goppen assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu dartole final fulɓe on calminama en tawi ɗo hannde yewtere meɗen hannde kablay ari hen toɓɓere meɗen hannde faati koye junnugol sukaɓe rewɓe walla kaddingol sukaɓe rewɓe eyyi so tawi kam dañama seere meɓen naata hen walla doctoreɓe en tamta enen kam en gona seere men gona doctoreɓe en meeɗi kam nande kam ne wiye nelaɗo meeɗi tawde ne waɗe haɗani yamirani wi hay sinno ɓe guitta yoɓe meftude wotal haɗani noon yamirani ɗum fof kadi enen jiiɗi kadi laftidade hen enen jiiɗi andude exact reelo taw diine koko yamiri tan yo waɗe ala ɗum enen jiiɗi andude docteur men ɓe kadi ne jiiɗi kadi naatan ene nder hen par ce que min kam en tant que yummi sukaɓe jibinɗo min kam kala jibinnoɗo ɓiɗɗo debbo a yii kam jurnugol min kam min yii jurnugol kadi ko pamme jurnugol sukaɓe rewɓe ne waɗi kadi caɗele ne waɗi des conséquences par ce que hen saahaji eɓe kaddino sukaɓe ɗiɗam ɗam honko darade ewa seeme no feewi kadi wona neɗɗo baɗɗo nden formation ngaji hay goto wattani en garat tan wiye kaari no waɗa ɗum
jogi lecture mudum yahatan jullan maɗi nena waɗi de constance no waɗi caɗele enen jiyani nden hay sukaɓe julne gasa tan jaha hen ɗum mi yino ɗum wasata kadi nanɗo ɗum noon deke ɗon kam ne waɗi caɗele so tawi tan kam ko docteur eɓe kam ne aɗa nawa ɓiye aɗa asiri oɗo docteur ɓe ne mbawi ne guitta eyyi ɗum fof kam e waadi hen enen concentre ɗen tan jiɗɗen andude e humpirade tan ko diine fof tawi diine ne yamiri walla yamirani so tawi diine ne yamiri walla yamirani par ce que en jii Afrique hannde ko ɓuri en heewde hannde ɓe mbiyata ko holto sukaaɓe rewɓe holto njulni par ce que moƴƴaani holto hotto kaddine ɗum haalama haaltama mais haɗata en watti tawde ko ɗum tawɗen ewa so tawi ko ɗum aada enen jiɗi anndude so tawi kadi ko wona aada koko farla tan koko yamira ɗum kadi yimɓe kadi ne jiɗi anndude par ce que ne waɗi de constance ne waɗi kam risque uji ewa ne addana jomumen hay wonde animi de goo laysaraji guitteteɗi ɗi totano so nan ɗon enen jiya tubakoɓe kam ngala hen haaji guittata ewa enen noon en tawi ɗum enen jiɗi andude so tawi ko aada walla kadi ko diine yamiri ɗum fof kadi yimɓe jiɗi andude ɗum docteur meɗen ɓe seranɓe meɗen ɓe garani hen no kabla yini min kam gaddumi hen yiyandema en tant que yummo jibinde gandude kadi wonko woni hen caɗele men nder hen eywa cikal Allah men gofnama tornama moƴƴere jo hoɗo waɗi hende woni koye jabbude waɗi hende seeɗa waɗanen jam inchallah wan tan won yimɓe mbayrat ɗo seeɗa mbayrat ɗo en so gande fuɗɗima tobde seeɗa hankkadi yabbere ñebbe yonti en ceerno Abdoul Adama to woni ko wona e jindanko mo jabbo ñebbe ɗe noon heewi wadde kam ndungu ari tan mo heewi yaade en kadi o luluyo Allah waɗani jam tawi ɗo safrat tawi ɗo directeur yeddi ɗo en yewte men mundi kon ko jiiɓide seeɗa kadi hen sahaaji addoto ɓerɓeranɗe yimɓe sahaaji woni hen sene kaala ɗum avec beaucoup de passion beaucoup d'émotion et tout ça hen kaala ɗum woni hen kaalda ɗum ɓer heewi hen ɗum tagi sono yewte tan tagi waɗa poɗum dal seeɗa ewa ko noon tan honon hawnaki taw ne wawi en nodda ko wayno cible janggi diine wonen kadi nodda kadi ko fate jojjanɗe aadi sabdiki hen eyyi ɗum noon adde en jewta tan yewtiren killi fu e gandal inchallah kadi gongirantagal objectif Allah waɗanin jam sikki directeur haali ɗum ɗo ko gueɗal ceernaɓe hande fof kam hunde fof ne waɗi jeeɓe tan waɗi bon gueɗal ceernaɓe e gueɗal abdouti fate cellal gueɗe ɗe fof ndende so ɗum ala ko jogui ɓe hen humpitoji walla heɓɓe hen kabaruji aywa no safrata yurni min kam kono nanan min haali hen ɗum hadis mo safrata haali o ɗum mbiyata ala ko debbo goto haali ɗum haaɓe won hen waaɓe mbi hen hadis o ko daif ibnu aɗa walla ko ummu aɗa on kadi mi heeɓino ɗerewol gotol mo ganduɗa ko imam mo sikki ko Mamoudou Dikko imam Bamako kam wonno sank noon yimɓe no nodda pour adde fata ɗum ɗo nokshot ɗo jewtude ko asdi tan gardinoɗo ceernaɓe o
ko Ceerno Bos yijiri inde nde saabo baba kam yijiri baba wulol ɗum kañum ardino dental ngal so noon ɓe on sanga min horam mi yi baba ndukkumomi ɗerewol ngol koye imam Mamadou Dikko on sanga imam ɗo Bamako imam ɗa Bamako nder ɗerewol he haala hen ko wonde waɗanno ɗum no waɗetno ko adi islam waɗatno no o haali noon iwdi mum ko won rewɓe jarniɓe feetude tan e nandikinade e worɓe caggal ɗum noon laamɗo ngam nehde ɓe jaggiɓe woni ɓe jagga waɗayno ɗum kuugal woni ɓe kaɓɓa nde ɓe kaɓɓa koye ɓe kaɓɓa ɗum woni ɓe gaddina noon ha islam e nder konngol makko ɓe rewni ha islam waɗi ɗum woni nde ɗum ɗum haali hen hadis ummaɗa o awjil nden ko on tan nanan noon mbaɗen e nder hen kadi eɓe mbiya nulaaɗo haddinaani ɓiɓɓum ko nanalla tan ewa caggal ɗum to baŋnge cellal holko nanammi hen on arta baŋnge diinto holko nanammi hen ko ene waɗi tanaji tanagara no on ko wiyete o hémorragie woni ɓe suddi perdude ƴiiƴam ɓe nanana kewɗi kono so ɓen keddima e kaddugal ko faati ngam ɓe suddi ƴiiƴam sukaɓe hewɓe mi nani ɗum on sa ngam ko Sénégal to ngoni mi nani hewɓe ɓilti hen ƴiiƴam ha won hen keddi hen maayi kono noon hewani haalede ko ñumbotoɓe less tan kalata ɗum caggal ɗum ɓe mbi ɗon ene ñabbuji no dañi hen wayno tétanosiji en e gueɗe mbaɗe noon saabu kaɓirɗe kutorteɗe donc ene waɗi hen tanaji ɗon e ɗon ne waɗi tanaji gabbituɗi tan e nder mbaɗi kuftidinde e nder hen kadi ko tergal guitetegal ngal ene wallitanno debbo to banggue jungol ene ngam tergal ngal wawa lirade joni so ɗum taƴama waɗa fimde ɗum tagui ɓurata teddinal ɓurata dañde caɗele jibingol heddiɓe ko alɗon e tati ko hadde kam nder mbaɗi eyyi caggal ɗum noon ɓe mbi iltirte ko ngam ustude tuuya debbo ɗum noon tawa ndeke ene wawi ɓeydude caɗele ɗe taw hula hen ko debbo yaade koyngal ngal fewani ɗum woni wasde yonede to banggue joom galle mum walla gueɗe mbaɗe noon ɗum addan ɗum yaade e kala saaha tawi yonetake sikom paami ɗon ewa caggal ɗum ko to banggue diine min kam ɗum woɗinami ha ƴewmi risala caggal ɗum hande dañmi risala e pulaɓe ɓe kalata hen ko teddinde debbo ngam teddinde debbo eyyi ko sakkiti ko noon kadi ɗum hinani won haalɓe mbi wonde hadisaji kalama hen noɓe kaldi ni wona ngol ɗo tan kam ne waɗi joni duuɓi tati walla nayi woodi wiiɓe wonde hadisaji ne nguudi ɗin kaali wonde debbo ne foti wona haddinede ɗon kadi wiyete ko sunninede ɓaade wiyama ko hadisaji en kadi watti wiyade sunninede sakkidi kam ɗin hadisaji tan ko sakket nani ɗum ne kaala kono andande ɗum maalesno tigiri ha waɗi goɗi yimɓe nde ɓe mbiyanno tan ko hadisu goto on hadisu no ɓe mbi wonde ko daif wonde ko kaddingol ko ngam teddindira min jaa ko ɗum mi junima hen kañum tan welano wona o jo goto tawi ɗum woni kabaruji oga banggue ha hande ɓaade ko niyanla no kadi yewtere nde wayi nata en paami tojiroji yewtere nde no yaari
wadde namdi sernaɓe e filliyankoɓe kañum miijoji sikallalem waɗanen joom siɗum on darde kedi ko kadi koto banggue laamu sen dañino mi sikkinan eɗen joguiɗo henna asa ñawode min koto jogade hen gueɗal inde kam to banggue murten banggue sénégal waɗi kuulete ene kaɗi ɗum ene katti ɗum anda noon wonko e len waɗi noon tiwande fawrede jomum so tawi wiyama ne waɗa ɗum kasile ko haalani so lende kono ɗum kadi ko addi ko yaaru to banggue ñawaji kadi ɓurata andude to banggue sensibilité ji tan kam ko wayno so hande yimɓeɓe walla matanɓe ɓe ko fulɓe ɓuri wonde sensible ngal ɗon gueɗal ɗum ɓurata battinde kadi maɓɓe kadi sa ƴeewi hay so banggue sénégal to e to banggue men dande maayo ɓuri wattude hen hakkille ɓuri jabde e banggue nder sénégal jolfuɓe ɓeɗa jabde ɓen kadi ɓuri hoyɗude elle wonɓe kaddintaji toon mbiɗa naati kadi to banggue safal elle e ɗum ɓuri ustade seeɗa ewa no waɗi diwanuji noon banggue giɗo maka ga en kadi ɓen ɓuri jamdindade hen sona noon to banggue wonto fulɓe gona fulɓe ɓene kadi fulɓe dane ma tan no pamir toon hay ɓen goni ɓe ɓurani jamdindade hen ɗum ko fate kaddugal en waɗi hen nokkuji kadi ko haale faade koko deƴƴete kam en waɗi hen nokkuji kadi ko wonnon ko less tan waɗirte ko rewɓe koye men kañumen mbaɗata ɗumen ɗum wayi ko rewɓe mbaɗata koye men ewa kono noon kam e nder ko haalten mbi ko worɓe ɓe ceeɗi caggal mumen eywa ɗum ko oɗon bañki ay moƴƴi allah waɗanen jam heɗo toɓɓere pour ko faate duhugol rewɓe e eɗen ngara hen toɓɓere nde noon kono yaaji kadi eɗen jiiɗi goto foof jolta hen haala hen sene uddana en noon yo uddan en ceernaɓe yo uddu ɗum yo uddiran en ɗum e fawade sharia e fawade hadith kono toɓɓere nde kono yaanji kadi neɗɗo foof en jogui ndumago juppade hen e doctoreɓe ɓe noon yo kalan en conséquence uji ɗi hol caɗele ko ɗum to ɗum waɗi hol caɗele muɗum eyyi enen kam gar hen ko holno ɗum arduno e holko watno ɗum kaddingol e umori koto leyɗele arabeɓe e nden sukaɓe mabɓe ɓe jibinama koye ɓuuɓol ko haaranduru e donka jogade koye mumen ha jaaha jokkodira e worɓe taw ndesaka joni noon hadan ɓe jagganno jomum to debbo wayi noon ɓe donki hellade ɗum ɓe donki handade ɗum ɓe semba ɗum ɓe jagga hoore nde ɓe semba ɗum ha laaɓa goppir ɗum noon pour ha worɓe kiise ɗum ha worɓe ela ɗum ɗon ɓe donki kadi ɗum ɗon kadi runki handade ɓe mbatti ittude ñiiƴe mum ɓe cola ñiiƴe ɗe tan ñiiƴe yeeso ɗe ɓe cola ñiiƴe muynirɗe ɗe ɓe cola jomum ha laaɓa ɓe cikka soɓe mbaɗi noon ma hando rewɓe jattudinɓe tan ine ndewe worɓe ma hando ɗumen ɗum ɗon fof ɓe donkani organe sensible o e kergal tan ɓurgal ko addata welemma ha jomum ronka jeyde hoore mum ɓe mbatti sunninde ɗum noon ɓe mbiidi an kadi rewɓe usti e no mbano ni aɗan usti hen ɗo noon hankadi ɓe mbatti sunninde ha yette meɗen ha yetti enen e jettiɗen ɗo hande on ko jomumen kañum waɗoɓe noon ɓe kako traditionnel o ko jomumen en foti rentade par ce que hande rasiiji kewɗi daaɓoji
en waawi ummaade taw joomum waɗaani janŋuuji waɗaani haydara walla layseraaji taw ko jooɗiiɗo ko ɓooni koomi ene waawi addu tata noon ene waawi ni addu daawolniro konta ko eeyi ɗum ɗoon ko huunde fotnde reenteede sene waɗee kam foti wonde kam ko des spécialiste wayno doctereɓe no sokhna Hajirata Dia wiini ni taw ko doctereɓe kam joganiiɓe ɗum humtiru eeyi totte ɗum mbaɗa kono so wonii kadi doctereɓe hay koñumen koko kaɗa kadi ene jeeya haɗawɓe ɗum kam mbaɗata ɗum kam wonata eeyi ɗum kam wonata mbaadi ko haɗa han kadi haa wontino droit ni haa winda woni loi applica baɗɗo fof han kadi ko kañum woni responsable so woodi ko gaañi heen so woodi ko addi heen caɗeele so woodi ko taƴi ƴiyam ɗon darade han kadi ko kañum ene waawi stockede kam fof haɗa eeyi sen duttima kadi to baŋnge diine kala kene walla diine kala walla diine ene yanta e diine kala kene walla diine ene yanta e diine sabu ɗum wiya aleykum bi sunnati wa sunnati l khulafa urrachidina min baadi a faami ngone e sunna mo laawɗi nannoomi on o a faami kadi arooɓe caggalam ɓe kala ko ɓe laawɗini yante sunna eyi saaba inen ɓe kala ko ɓe mbaɗi ko ari ko annda ene walla diine ene walla sariya ɗum ɗon ene yanta e diine ene waɗe ulama en renduɓe ndenda annduɓe fof ndenda taaƴa ɗum taw ko annduɓe hadis annduɓe diine annduɓe sariya annduɓe qouran annduɓe wonɓe kadi islamique suuji kadi ko julɓe kala ko ɓe laawɗin ɓe ndenndi ɓe laawɗin yante diine yante sariya eyi ƴeewi huunde haɗoore joomum fadde haa rese waɗa jina waɗa ko harmi ɗum ɗon jooni joomum waɗanaama ɗum ruttiriima e diine aste diine muñii waɗaani ko boni waɗaani goofol ɗum ɗon kay yante diine ɗi kadi so joomum ene waɗa koto waɗ ko ɓurti joomum ene waawi waɗeede ko ɓurti haa natta haqqille mum natta yalta e goɗol haa laaɓa taw kañum yiɗaa reseen ndi yalta e goɗol ɗum ɗon kadi woni lor eeyi ɗum ɗon ne kadi woni lor ko ene itta ɗum haqqille mum haa natta melema fof ummonoo ɗum heen haa laaɓa natta anndude ni melema mum walla ɗum ɗon ne kadi waɗii lor joomum kene waɗa yo annde ɗo so waɗaama ɗo waɗete ɗo ko ɗo ittata ene ustana ɗum jilliɗi ene haɗa ɗum kadi goofol ngol wona wattat kala ko waɗete yo won wattat yo hakkilu kala ko neɗɗo ɗo waɗa ko waawi wonde fof hay jarat hay ñaam hay koltu hay haala kala ko neɗɗo ɗo waɗa yo hakkilu eyi so hakkilaama tan mbeɗa sikki ɗum bonnataa haydara so hakkilaama taw bonnanaani debbo haɗaani debbo beele mum kadi haɗii ɗum kadi ko waɗata goofi ko ɗum kay han kadi yaade sari yodde sari kono noon haa seernaaɓe ɓe sokhna Hajirata Dia wiini sohnaaɓe e seernaaɓe ɓe kono toɓɓere ɓe kam ko uddiriima e seernaaɓe ɓe e docteur ɓe haa ngar toɓɓere nde noon kono udditiino wiinde no ceerno men ceerno Dia Abdoulaye Alsane udditiino yiko ɓusmo yo ara haala heen par ce que kala kaalɗo ma abdi heen faamuye ma abdi heen kadi yeruuji ɗi nanetnoo kono kam sen uddu ɗum kam ɗo sohna wiini yo seernaaɓe uddani caggal docteur ɓe yo seernaaɓe uddane nde ɗo toɓɓere sabu maɓe ngaddu heen hajjitaaji maɓe ngaddu heen dalilaaji maɓe ngaddu heen nafoore mum e fof on calminaama noon on njaaraama on njuuraama heen no pennelɓe ɗo ni kadi aljuma mbarak kisallah men banndiraaɓe musidɗo mon das directeur mbeɗa sikki somi yijji tan kamɓe safroɓe ɓe kaɗa ɗum kadi somi jaggaama heen elle wonko fawata e maɓɓe anda ko ɓe gartat golle walla ko haɓiri heen kono wonko fawa e maɓɓe sonaa tan koto baŋnge suuɗude kadi mi anndaami sikkaani so tawi eyi baŋnge suuɗaade to baŋnge suuɗaade mi nani on to nani
bëggoon nañu indi zone ni ya war kadin kanko de rew war kadin sugal kanko de haddina kadi ni dafa jangal makko kan ni tafro jangal makko tafro kono be kadina wuri ino reno ra jomgal ma sabu dum ko hada to bangilam salamu tini dum ko cadel actually pinan fulbe on calminam e tawri do en modama samba dembe e pameden Musa narto do en namdal walla bindol kabla e windi do en mate docteur e ben jaba nartinde cuklel de be seki sen ƴeewi kaɗiidi ko haɗi hannde ko wiyete hannde holto sukaaɓe rewɓe holto nattingol moƴƴaani ummori en ɓe sikki koto doctoreɓe kotoon ummori en doctoreɓe ɓe so tawii ɓe ngarii ɓe sikki ɓe kaalanta en hol conséquence gonɗo e cukalel dewli ngel so tawii haddinaama holko bonni hay ɓiɗɗo debbo hol rewam ɓiɗɗo debbo waawata dañde walla caɗeele e nder kaddingol tawde kamɓe ɓe jaɓaani ɗum ewa mi sikkaani noon so tawii doctoreɓe ɓeene kaddina min kamɓe nanaani ɓe sikkaani ewa ɗum noon enen kam kaalaten tan koko njiiɗen ko en mbaadi no tawruɗen aadaaji meɗen so tawii ko aada walla taw koko tawaa tan ɗum kam ne moƴƴi tan renndo ngoo kam hannde ɗo aduna o heɓi ɗo yimɓe ɓe kumpitoo ɗum doctoreɓe kam en njii kam ndeen nde sen kaali haala kaddingol ɓiɗɗo gorko ne ndeen conséquence uji ɗi sukaaɓe rewɓe dañata ɗi nden sukaaɓe worɓe ne daña ɗum par ce que ndeen ɓe mbii kañum ndeen ko laɓɓe walla jambe mi nanii ɗum tan de mi anndaa ne woodi mais hannde o noon doctoreɓe ne kaddina sukaaɓe worɓe jawko ɗon sen kaali sukaaɓe rewɓe ma en kaaloy sukaaɓe worɓe mais enen ɗo jooni kaalten ko haala nattingol ɓiɗɗo debbo mataw yende nde yaaru hoon tan eno ngaadirinɗen ndeen mawɓe meɗen no mbaɗirtuno voilà ewa doctoreɓe ɓe kam hannde o kam sukaaɓe worɓe kam hannde aɗa nawa ɓinngel ma gurel nawa ɗum to docteur ewo nattine toon e ndeen kadi no sukaaɓe rewɓe ɓe dañirtuno caɗeele ni sukaaɓe worɓe ɓe ndeen en dañatnoɓe sikki ɗeɗen caɗeele so wiyama jambere mi nani wonɗo jamme mbaɗetno walla wonɗo mi annda jaafoɗo ne e konnguli he mais ɗum ɗon fof ko caɗeele hannde kam kaddingol hannde sukaaɓe worɓe kam hannde koye nder ne yehee hôpital uji walla docteur eɓe ngara e gure ewa nattina ɗon jaafoɗon noon mi nattinii heen nde ɗo toɓɓere men hannde toɓɓere meɗen ko toɓɓere e nattingol sukaaɓe rewɓe ɗum kam ɓe sikki doctoreɓe ɓe jamiraaka ɗum ewa ɗum noon on calminaama on juuraama mi ñaaganaama Allah moƴƴere ɓe sikki wadde joggi hannde ko seeɗanɓe ɓe ɓe tellonoo en heen doctoreɓe ɓe kadi ngara kaalana en kadi hol conséquence uji dañireeɗi heen dañirnoo caɗeele heen ndeen koye goɗi jooɗotnoo waɗee laɓi e laɓi kodi ko sakkeeɓe keewnoo waɗde ɗum sakkeeɓe kañumen keewnoo heeroraade ɗum e duunude worɓe e teno duunee noon jooɗotee koye wuuru e so jooɗaama e wuuru noon wii ko laɓe belde e laɓe belde nde noon ko ɗum ɓe cunninirta joomum eyi ɓe mbaɗa heen gawde eyi ɓe mbaɗa heen gawde joomumen njaha e leydi ngulli en mbasa nawde faɗa en ɗum ɗo fof haa yaawa tellude gawde kam ko antibiotique ene anndaa eyi gawde ɓe kulla heen eyi jooni noon no mbiruɗaa jambere ni jambere kam ɗum alaa heen jambere alaa heen ɗum ko sabotage tan wonno eyi njiya surga tan yaha mawna wiya oɗo kam sene duunee ko jambere eyi ko sabotage tan ɗum ɗon wonno wonaa kene waɗire alaa ko laɓɓe taw kadi ko laɓɓe hay laɓɓe ɗe fono haylaytere kañum ɓuri welde sabu ndeen yimɓe laɓortono so a nanii laɓol tan firti ko laɓɓi ndeen laɓortono heewɓe laɓortono ko paaka sombortono ko paaka nde laytataaji keewaani ko paaka wiyetee laɓol
sa nani laɓol tan ɗum ni koye legge ɗum yimɓe laɓortono kadi ko ɗum kadi joomumen ndu hortono hono jambere kam ala hen jambere ko sabotage tan han kadi ɗum ɗo solimaji jooɗo ha mawna taw ndu haaki joni noon ɓe mbiye ɓe ɗiɗo solimaji kam soɗi nduwoye ko ma jamde gadde ɗum ko sabotage tan wonno wona hunde gollortonode ko toñange tan ɗum wonno salminama noon a jarama juurama keja ɗani hen conséquence uji ɗin wonno sahaaji men jomumen ne jacca mema ɗo sahani memde gorko taw hawre neer joni noon seeña kadi jiijam ari kamɓe ɓe ngala koɓe dartinir ɗum ɓe mbawa dartinde ɗum wona spécial sahaaji fof ene waɗanno jomum resta tan ɗo foti ittude ɗo mema ɗo fotani ittude jomum daña caɗele walla jomumen ni ñawre tan ha keddo hen ɗum ɗon fof ene waɗa kañumen tufo en ɗum ɗon fof ko gueɗe baɗetenode sahaaji fof ene dañe hen accident ji wonno ko waɗoɓe ɓe won gandal mabɓe tan ɗo haaji hen gandal mabɓe wonɗo haaji hen jomumen ne mbawi addude guiye taw ko baɗɗe tosano so walla misalle taw ko baɗɗe tosano walla paagalaɓe taw ko jaaɗo ha kolmi mayri ɗum nindi ɗum ɗo fof ne wona hen ɗum ɗo fof ne dañe noon nder hen nden wassalam jamma ere moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe dartole pinal fulɓe en calminama non kala en juurama en calmini hono musidɗo men Amadou Samba Dembélé bani men debbo hajirade dia musidɗo men Moussa Ba on tellima e toɓɓere he tigui on memi tigui ɗo jinnoɗen meme o beele ɗum fawi e saria ha joni eɗen yeeri sernaɓe men ɓe inde ɓe kelloto e dingiral he ni jellini ɗo deftere nde koye araɓe yimɗa ɓurɓe ƴellitade e ɗemgal araɓe to wayno ceerno ɓurɓe waɗade yimɓe hono ceerno Abdoul Sow walla ceerno Dia Mamadou Boubou walla ceerno Abdoullahi Samb deftere nde nan ɗo nde heewani no feewi ko kelle capantati e ko fawi kelle capantati e joyi e ko fawi ko muntaga fikre islami wa hiwaru sahafat ko rencontre mo ganduɗa ko miijiyankoɓe seerende e wanno ɗo moftoɗo hirande septembre ujunnaji ɗiɗi sappo e ɗiɗi ko yewiti e ko kalten ɗo ko zahiratul khifab bayna al aada wa shar walliti deftere nde ko ulama uji moddani Hamdan Wul Tah en jiya hen docteur Cheikh Ould Zeyn imam Bal Mohamed El Béchir en jiya hen e almami goɗɗo no wiye Sidi Mouhamed Ould Cheikh Ould Hamadi so tawi wonko pamɗen hen mbeɗa andi kam ɓe limtumi ɗo ɓe ɓurata famde mbeɗa wawi addande ɓe deftere nde hande beele ɓe mbawa kadi janggande en deftere nde ɓe kalan en ko woni hen yantude kadi e miijoji mabɓe kadi yiyanɗe mabɓe ko yowiti e toɓɓere nde ɗo ko paami kam deftere nde ɗo ene señina ɗo fatwa mo ulama uji kono tolno e capantati ulama uji Mauritanie gila e almameɓe ha e anduɓe diine mbanno e hitande ujunaji ɗiɗi e sappo ngam hollidde wonde kaddugal sukaɓe ɗo fawake e Qur'an ala ɗum fawi e Qur'an ala ɗum fawi e sunna ɗum wona sunna ɗum wona farilla on fatwa ne woodi mbiɗa andi kadi ulama uji azhar koye jeeya koye ɓurɗe nokkuji ɓurɗi fawde e islam sunnit ɓenne kadi mbaɗino fatwa ko adi ɗum ene kollira wonde kaddugal sukaɓe rewɓe fawake sunna fawake farilla ko fawake sunna fawake farilla eyi hay so tawi en mbi moƴƴanine de yo woɗo kalɗen hen ko wona ɗum ko to banggue kam doctoreɓe en kaali ɗum joni ko berlimi namdal ɗo ko jabade sogona hajjarata ko haali ko wadde ɗum nde e dispensaire uji ene harmi ɗum ko hunde nde janana ɗen hôpital uji kala cafrowo ene harminana wadde ɗum e nder dispensaire uji he ko yowiri noon e kaddingol sukaɓe worɓe ɗum ko circoncision ɗum onon amaliya onon opération ene wayno professionnel de santé ene jaɓa wadde ɗum
ben jabo wadde dum de wonno don lural ala kaddungal sukaabe worbe lural ala hen ko dum sunna dum ko citan yete kaddingol sukaabe rew dum ko khifaatu ko don halaka woni kono do kaddingol suka gorko dum ko sunna lural be sikki ala don ko dum wadi docteur e ben jaba enen jaba wadde dum te wana compliqué be ndi ko don ko membrane ittete ko sukaabe rew be ngitante ko organe e membrane wana gotum be nyaaji docteur e ben explique dum organe e membrane wana gotum ko sukaabe worbe ngitante ko dum ko membrane so iwe hunde ala ko bonnata haydara nofuru sa taji nofuru ndudo hatta neddo nande membrane dum do ko membrane tan ko fawi do yitere ko hipporo e do yitere ko membrane dumane ko sukaabe worbe ngitante ko dum ko membrane ko itere e sukaabe rewbe ko organe dum wadi ene serti opération mum ene serti membrane rôle mudum ene wodi ene jogi rôle kono rôle o ko secondaire organe non rôle mudum ko fondamental don be nyaagi docteur be ne jagnoro hen mi wona docteur eden jogi do docteur be dido kam to ni jirani lo Hamad ko docteur eden jogi do kadi docteur kadi ko ceerno ananta hono jigam ceerno sara celli ko docteur kadi ko ceerno ananta ben fof eden ñaaji men ngattata nder do tobbere ngam yaajnaade hen assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jannale mon bandiraaɓe tawtaaɓe digiral meɗen Dartou Final Fulɓe nde yewtorde mataw nde tiggama gila subaka kono nde wonno komi ɗanniɗo mi heɓani heɗade so wona jooni so ɗannaka ene nangue so ɗannama kadi ɓuura nanguede joni kam aduna hannde o mataw ko noon tan hankkadi o ko joni kemi rewindade seeɗa e heɗade hen ko ɓuuri tentude ko e kalanɗe nde haala ka arnoɗo balɗe ɓennude min mi heeɓino jippade hen e audio dabɓo ngam yiide wonde kaddingol rewɓe ala ɗo tawa e nder ayaji ɓurana sunna dalinortoɓe sunna nelaɗo ɓen e jowitto koye hadisaji ɗi ganduɗa haralleɓe on ɗon fannu haralleɓe hadisaji ɓe hen heewɓe nangi ko ɗin ɗon hadisaji ɗi ɓe jowiti e muɗumen ko ñawɗi bof dumunaji ɓenno ɗo ɗi mi addani on ɗo jewte ɗe Moukhtar Mbow waɗanno ko fati ñawdi hadisaji ñawɗi ɗum mi artata ɗum sabu somi arti hen ko mboɗo resto tan ko ɗo ko kalnomi ñanden ko wonde wona ɓurano wona sunna labtuɗo kadi ko ɗum negre wadde ɗum kadi e yiyandam min ko wasde andude tan e humo mbinoɓe ewa mbiɗa yinno noon caggal nde keɗimi ɗo Abdoulaye Alassane Dia ene enda serlude duunugol worɓe kañum kaddungal rewɓe e kadi no sifori ni ko noon tigi so wiyama kaddungal debbo on ɗon opération surtout ko taƴete ko tergal ewa taw noon ko duunude worɓe ɗum taƴete tan ko nguru wona gotum ala ko fiidir ɗum kaddungal rewɓe no waɗirte hay so tawi ko taƴa hen ko heewani ene waɗi caɗele mawɗe dañe cellal ɗe addanta suka debbo te alana ɗum nafoore hay batte ko wiyete wonde ene addana jomum jeyde hoore mum ko ɗum humambinagu tan mboɗewu coy curkow ala fo ɗo ɗum yowiti e bange karalle kese so tawi ni ƴewtidama no fewi ene gasa médecin ji ɗi min kam somi leeli tan tinde yewtere nde so wona ɗum mami noddano ɗo seeɗa on médecin ji naata ɗo wooda ko kaali hen
so ɗum duñama noon nin no feewi en tawete ni ko goppiɗaɗo debbo goppiɗaɗo e tergal muɗum timmugal ngal ɓurata wawde yoneede e debbo mo tergal muɗum taƴa o donc ko ɗum human mbinnago tan wasde andude tan ko fati noon e duunugol sen mbi duunugol tan firti ko opération toɗɗiɗo warɗo sen mbi duunugol tan duunugol jooti ko duhoto ko gorko haddoto noon ko debbo donc sohlani keɗen mbiya haddingol sukaaɓe rewɓe sen mbi haddinde tan jooti ko rewɓe sen mbi duhade tan haddi ko jooti ko warɗo donc so faati noon e duunugol ngol ɗum eɗum waɗi ngartam keewɗam nafoore baŋnge cellal gorko o yeru muɗum tan ko duuɓi ɓennuɗo ɗi oɗon nganndi ñaw biyeteeɗo sida o yaajino no feewi haa waɗi kulhuli oɗo sahaa kam ko mawɗum no feewi nde wonno o yitanaama wone safareeji hay so tawi wona safaro tan cafrowo tan haa wiya ɗeɗew kono hankadi hannde ñaw baaɗo no ñaw sida ni neɗɗo no waawi wuurdude heen kaadi ngurdam muɗumen tawa ñaw o waɗanaani ɗum lor haɗaani ɗum jiibi ɓesnude tawa kadi ɓesngu muɗum ngu ene hisi on ɗon ñaw nde on ɗon ñaw noon mbiyatnomi ɗe duuɓi mbiyen tan sappo ɓere capanɗe jeenayi e ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeenayi sappo ɓere muɗumen mi waɗi leydi gootiri e nder Afrique ene wiye Uganda ndi ngannduɗaa yehino ñaw o muusino ɗo maɓɓe haa kala temedere neɗɗo heen capanɗe jeegom heen ene tuuma wondude ñaw o mi retta heen yehino haa tuuma kala temedere neɗɗo e nder leydi ndin ɗon Uganda ndi heen capanɗe jeegom ene tuuma wondude ñaw sida o alle e on ɗon boros on ɗon ñaw sida ko ñaw ndaaɓow mbongu taraade nder leydi he nde siki tan on ɗon to meeɗi yottaade tan ɗon e leydi ko nder ndin ɗon leydi OMS woni organisation woni juɓɓudi dente windariyankoji toppitiɗi ko affaire cellal heɓino nisno wiide leydi gouvernement Uganda yoɓe mbattu duunude worɓe ɓen ɗon jaɓi ɗumen sabu eɗum addana gorko histe ñaw sida o ene jeeya ene teska worɓe duhiɓe ɓe ɓuri waawde histe ñaw sida o e worɓe ɓe duhaaki wiya noon wonde ko yo duunugol ngol huutore no annama faddorde sida o ni e on sahaa ɓe jeeyino haa worɓe mawɓe taw wonaa force noon kono worɓe mawɓe taw ko baabiraaɓe taw wala sinji mi wiide tan ko yimɓe worɓe saamulin wonaa tukkunoon mbatti yaade yaha hôpital ene kaddine donc surtout ko eɗum waɗi ngartam no feewi enen kam ni mbaɗanno ɗen ɗum tan mi jaafoɗon mi joofima mi mbimi kaddugal jinnoon wiide ko duhugol enen kam ni ene wonno tan e pinal meɗen enen fulɓe duunude sukaaɓe worɓe ɗum ko hay goto anndaɗo ɗum fuɗɗi ma taw gila dawade kono ne gasa tawa en ganndano gartam ɗam hannde karalle kese ɗe kolliti wonde eɗum jeeya e ko hisnata ɓiɗɗo gorko ñabbuuli keewɗi tawa ko keɓreteeɗi baŋnge terɗe baŋnge wone terɗe eeyi ɗum noon firti ko wonaa huunde nde fotti fondede ko huunde nde fiindirani kaddungal e duunugol wonaa huunde ɗum gaa ko huunde moƴƴere duunugol ko huunde moƴƴere kaddungal waɗaaka barke alaa nafoore alaa ɗo fewete alaa nafoore e ɗum noon ko min ko ɗum tan wonno heen yiyandam e fammuyam mi salmini on mi juuri professeur Ba Mamadou Kali mi arta juste tan e ɓoyɗinen seeɗa waɗa jinen sabu haalɓe ɗo fof en mbawa haalde haa ɓuri koɓe kaali ko nangallaji tan ne mittine walla no jiirano ɗen walla kam yiyeede waɗi ɗum donc pour ustude doole debbo o are wasde are ɓurtude yaade hannde jaanuɗi kamniɗi eyi ɗum e jeeya heen donc kadi ƴeewtida noon kadi tawa kadi vraiment so ittama kadi ne haɗa ɗum heɓde dakame mo sohli o ɗum noon ko caɗɗele donc ko ɗen caɗɗele ɓuri foti renkede neɗɗo ko forno heɓde dakame mum ko forno heɓde ganduɗa hoorema gueɗe mum fof so ittinama ha laaɓi
wonta ɗum caɗele hay so tawi wonta jini wonta ɗum caɗele ɗum no foti rentede ewa comme ko joni kam yimɓe développima ene wawi peut être ƴeewa solution ngaji no mbaɗiri kono noon kam vraiment so ƴeewama ene wawi taw wona ala fof kam ɗo tira kam ɗum bindagal ngal ne jeeya hen kam vraiment ne jeeya hen no fewi donc de tan caɗele wone gueɗe fulɓe kewi gacce ewa ne kewi gacce jiiɗa wone gueɗe kewɗe tan aray mumen walla wiyama walla mbiye keeɓi ɗum ɗum gacce donc ɗum ɗon kadi ne wawi taw ɗum tamen nden tortuma donc de kadi sukaɓe rewɓe hade ngabbaji tan e pijirloji tan donc jooɗade e ɗum noon ko ɗum tan certainement donc no mbiɗo ni tan wawata kadi hokkude hen kadi e jewte tan ganduɗa hoore ma ha mbawen kadi ɗaffirade kadi ko c'est scientifique so tedduma ɗo en mbawi haalade hen ko heewi bon sernaɓe ɓe kadi en mbawi hokkude hen ko mboɗe naftorade voilà c'est ça par ce que kala kene aɗa caɗele kam si diine yiiɗa ɗum kala kene aɗa caɗele diine yiiɗa ɗum donc on ɓeftanama kadi vraiment on puɗɗima arde hen no fewi e yewtere nde saabu yewtere nde ko yewtere fornde ƴewtede no fewi ƴeewe tawna ko noon binnagal tan noon ɗo to professeur wini yimɓe nde ɗum nde ɗum ha wontide wonta ɗumen aada donc ɗe gueɗe ko jew yurtede bon joni kam garta kadi ko yimɓe nan puɗɗo finde seeɗa comme kadi menatama gueɗe kewɗe nande hen to ewa noon mbaɗe ko adda caɗele eko haɗata jomum hebde aɗa haɓe mum mo sohli ɗo donc foti ko oppede walla kadi so tawi ne jibina adda ɗum caɗele foti ko oppede sabu so tawi neɗɗo wawi fittade mum so mawmo tan ittineni ngal ɗo caggal ɗum ko caɗele donc foti ko oppede no woni joomum heɓa ko foti heɓde ko kadi hisa e nder hen mbade en jiyande winda ene harmi en jiyani kadi ne haala ko oppirama noon ene haɗa joomum juulde walla autre chose donc ɗe gueɗe fof so tawi ala hen sohlane kene waɗe donc to banggal am e wiijoɓe voilà heddi ko noon ko yimɓe woɓɓe tan mbawata arde kalane hen ko naftoɗen eko mbaɗen hutorade on haɓa wi ko salmini on kala e kuuɓal mi arta gongol mataw ngol ɗo hitogol wonata caggitingol mi salmini dendagal taweteɓe ɗo ha e rewrude noon e mawɗo meɗen hoorejo teddungal ceerno Abdoul Adama Sow ceerno Abdoul Adama Sow e hoorejo dingiral meɗen Abdoulaye Alassane Dia mi soynima ɗo Samba Lo ene ara mi salminima Samba Lo e dow to Hajiratu e Das en on fof on calminama mbiɗa yinno han ɓeydude hen seeɗa banggue saabu wonɗo nanni ene wiye wonde ko kaddungal koye pinal Afrique jeeya ene gasa tawa leƴƴi Afrique naaji kewɗi ene ngaadori aywa haddinde sukaɓe mumen kono wona leƴƴi Afrique fof ne waɗi min wonɗi hen ɗi gandumi e seeɗa ko mbittumi wonde ɗi kaddinta sukaɓe mumen rewɓe seereraɓe kan jeeya seereraɓe joni ganda kaddingol ɓinguel ɓiɗɗo debbo so kala ɗo jiiɗon seereer haddini ɓiyum tawat ko ɓooyɗo e nder nokkuji ko ɓooyɗo hoddude tan e fulɓe walla e soninkoɓe walla leƴƴi kaddinoji ɗi kono heeɓi humtude wonde ko kamɓe e aadaji mabɓe seereraɓe ko ɓuuri hen heewde to e Sine e Saloum ɓe kaddinta ɓiɓɓe mabɓe te yoga e mabɓe d' ailleurs gontuɓe hen julɓe en jokki wasde haddinde ɓiɓɓe mumen nde wonno gandi wonde wona ɗum farilla ɗo diine ɗo eywa joolaji kadi ko noon joolaji ko noon e ko mbittumi joolaji kañumen kaddinta ɓiɓɓe mumen voilà donc ko gonga leƴƴi Afrique naji kewɗi ha tengti Afrique banggue worgo banggue hirnangue ɗo ene kaddina kono ne waɗi kadi hen waɗi leƴƴi Afrique naji kewɗi ɗi kaddinta eyyi ɗum tan woni ko jinnomi ɓeydude hen mi salmini
Basule final fulɓe machallah enen jokki hettade ha hande kadi yewtande ne waɗi fayida yewtere meɗen tawi hande koye kaddingol sukaɓe rewɓe ewa en jeehi noon ha balloyɗen hen kaddingol nattingol sukaɓe worɓe e nden no conséquence uji no kaldunoɗen sukaɓe rewɓe ɓe dañanno hen caɗele jinnaɓe ewa de saignement kadi laysataji ko tétanos uji ne addana jomum rafi en tant que yummo jibinɗo no mbiwini min mbeɗa andi tan ne waɗi caɗele ne waɗi de constance ewa gaddi hen nattingol sukaɓe worɓe mata ko kañumen so tawi nder no aadaji no jaaruno wiyede sukalel ngel jooɗo e wowru walla waɗe sasa sotte bammeɗen Moussa ari hen wi ala wona jambere nde ko haala rewi ɗon mataw so tawi yehino ha worɓe mataw cewɗo han taw jomum woni sagaraɓe wiye jomum ƴaggi ma jambere tawa e noon no mbirɗani mataw ko haalande nde way noon nanallaji ɗi kadi adna jarama hen e humpitoma o enen kam de sikkiran eko ƴewɗen ne wawi taw ko gacce fulɓe mbaɗanno ɗum nafte en gandi fulɓe nder ne keewi gacce hande so tawi suka debbo hande sa ƴetti reedu jaranma yaade mbastoyɗa walla jinnaɓe ma jaltinma galle walla mbiyane piima en eɓe keewi gacce fawade noon so tawi wiyama so tawi ɓiɗɗo debbo so tawi ittanaka ne yiɗa gorago voilà addande ɓe wasde dañde no wiyatano koyere addana ɓe mataw wadde ittande ɗum par ce que so tawi wiyama so jomum ittanama dakanme muɗum ne usto enen gandi kam so tawi dakanme debbo ustima kadi jiiɗa kadi e conséquence uji gonɗo ɗon en tant que debbo kadi no kalduɗen ni enen gandi kam so taƴete to ko tergal an nandani gorko kañum ko nguru ngu tan ittete ɗum kadi ɓe ɗandi hande jeeya e caɗele e mawɓe meɗen nden mataw hulde ɗumen gacce kañumen kam gacce kam nden mi huula ewa ɗum noon yewtere nde kam ene waɗi fayida en kettima ɗo henne docteur meɗen professeur Bamar Khalid ari hen e gacce salminama guiɗe e dennagal tan mo tonggode muɗum seŋi ɗo yewtere nde ene waɗi fayida ɗum noon so tawi en dutti ɗum tan e aadaji meɗen enen gandi mawɓe ko hulnoɓe gacce no wawi taw ko ɗum ne jeeya e haddinde ɓe sukaɓe rewɓe ɓe ko ha jooɗo mbasa hunɗude e yaade yiloyade worɓe ewa tawde so tawi wiyama jomum so haddinama jooɗo deeƴa mais ne waɗi conséquence ne waɗi kadi caɗele ɗe rokkata ɓiɗɗo debbo o e gurdam muɗum ewa docteur ɓe noon so tawi kadi mbawi haalande en kadi holko ɗum kadi conséquence kadi gonɗo nder hen o kadi ma yimɓeɓe ɓeydo naftorade ew to diine to woni yimɓe jiiɗi andude réellement taw tan ko diine woni wonɗo yiya walla en tant que seeɗaɓe tan telloɗo ni ko nande ceerno meɗen Abdoul Sow en ewa haalɓe dow ɓe kam haali on ko kaali hen kadi yewtere nde ende waɗi fayida no fewi minen ga hay sinno a ummima Afrique aɗa aadorino haddinde ɓiye sa ari ga suusa a haddinta ga a suusa haddinde ga ɓiɗɗo debbo ala suusa so tawi kadi ko aada tan yimɓe ne mbaɗanno kadi ma yimɓeɓe kadi koye tan nanda hen par ce que min mbeɗa heewi nande mi wiye ɗum ɗo juulata ɗon kadi mbeɗa yiɗi seeɗa yimɓeɓe garana en hen so wiyama neɗɗo so tawi tergal ngal Allah hokkuma nefta so neɗɗo Allah tagima tagguma e terɗe ma mbeɗa heewi nande mi wiye sa ittanaka juulata Allah tagma ne addi tagguma e terɗe ma ha timmi so tawi kadi wiyama juulata ɗum fof kam ko nanallaji enen jiɗi seeɗa yimɓe garana en hen par ce que tergal ngal Allah waɗema so wiyama ngal juulata en tout cas hunde nan ɗon yewtere nde ene waɗi fayida no fewi. assalamu aleykum dartol e pinal fulɓe on calminama on beltanama yafanade taw o wayrude ɗo nde jokkat tan e yewtere nde kadi jarnude dendagal yewtanɗe ndeɗo yewtere nde ko yewtere wande fayida no fewi machallah on beltanama tigui rigui Allah yo moƴƴere salmini hoorejo teddugal Abdoul Adama e hoorejo galle o hono Abdoulaye Alassane Sow Adja pardon
ndarooɓe to ngaa o vraiment galtiniiɓe kamɓe fof galtiniima naatɓe ɓe fof kadi ɗo dow ɗo docteur Baba Kalidou ɓeyde ko kalɗa ko tan wonde leƴƴi goɗɗi keewɗi taw kadi ko leƴƴi juulɗi kamen no mbay kono fulɓe ni ngalaa presque wonaa juulɗo no famɗe mumen heewaani hono hawsaaji kamen ne kaddinta sukaaɓe rew no hawsaaji presque kamen noon juulɓe mbiyata no fulɓe mbiyata koye men ko 100% musulman walla ko noon ni walla kam keewendi men écrasante ko juulɓe ni hawsaaji no noon bay eyi ko leñol keewngol kadi ngannda kaddingol sukaaɓe rew hunde no laaɓaa men fewi ngol wurde no mbaɗa andi tigi rigi ewa ko noon tan ko ɓeydi tan ko docteur Mamadou Kalde haaɗi ko en beltanima noon heddiɓe naɓɓe fof kadi kanko on beltanama assalamu aleykum assalamu aleykum mon gongol machallah on beltanama kadi machallah yewtere nde fayi noon telluɗen hen no fewi yama men dañi hen solution walla kam men dañi hen kam ko mbaɗen nandilde walla kam e faamuyaji meɗen en kala on beltanama gayde absolument siramo kane fiila en calmini Diop ceerno Diop a salminama o musidɗo ma Samblo professeur arti on e arti ɗo kadi gongol e kadi bijam haji rabbi arti hen eyi gayde minne kay mi nanini ɗum kadi no yimɓe nani ɗum yimɓe mbi ko kadi no nde ari makko nde wimo o ari jogii kadi no ari ndaare makko nde o wi ɗum an kam ha joni a oppani ko mbaɗanɗa ko o wimo ala o wi wadde itti hen seeɗa tan ɗum mi annda ko haala walla tan ko no mbiɗa ni donc nanirɗen par ce que nde o wi debbo o nde wi ɗum ɗo wi ko an ha joni tawɗa ko mbaɗanɗa ko mata a seerani hen a oppani ɗum o wimo ala o wi donc itti hen seeɗa tan itti hen seeɗa donc itti seeɗa noon enen en mbawa misirde hay so tawi mbiyama itti seeɗa yimɓe mbawa misirde mbawa fondude donc en salata ko ɗen gueɗe fof kono noon tawi dañama tan wawaɓe toppitade ɗum ha mbaɗan to waɗiri ni watta conséquence hadde ɗum dañde dahammum mbiyete ɗon e hadde ɗum kadi caɗele kadi so e jibinde usta sensibilisé mum sensibilisé mum dañde usta doole mum ha ɓurta ɗum kadi so dañama waɗe ɗum adna kadi waɗi conséquence uji grave donc ɓe sikki tan mbaade harminaka hadda ɗum juulde donc mi sikki ɗon mbawi yeewirade tan ni ëppude ɗum no woni ni ewa ko fonndi ɗum nde woni caɗele ɗon no woni caɗele ɗi sa wiyama usten seeɗa tan neef hen seeɗa donc a annda ɗo kaɗata e calmini Diallo noon ɗon mi cuwata kaɗeji makko ɗum ɗon vraiment ko waɗi fayida ko fof sa dimmi ɗum tan ɗum kettidiri ɗo ma en paam kadi ma en nganndugo fof no nanri ewa scientifiquement kadi jomumen naati kadi ma kokken nen kadi mbaɗen rentorade mata babikum itte seeɗa tan ko ɗon noon caɗele ɗe e mefta ha laaɓa so mefti ha laaɓi tan an gontoɗa han kadi ko mebal walla gonta tan han kadi neɗɗo goɗɗo dañata dakamme on tan ma caɗele susala ko ɗon min kam ko ɗon namiri wallahi assalamu aleykum dartule fiɗam fulɓe on calminama on kofnama mi aray oɗo gollo bindol no ceerno min ɗo wi ko selon certains ulama ɓe mbi ko ɗum wona sunna mbinno ɗum hawam seeɗa sunna so ƴeewama sunnaji ko tati sunna koko nelaɗo waɗi ɗum ko sunna wiyete ko nelaɗo yamiri yo waɗe kono kañum waɗani eyi ɗum ko sunna ko wi ene waɗe o haɗani kadi o yamirani kadi ko sunna sen garte ɗiɗo sunnaji tati nelaɗo ne affecti jabbo goto wiye umma atiyat on ko on nelaɗo yamiri yo duu sukaɓe rewɓe o wi ɗum noon horo ittu fof kono hakindo eyi o ɗum kam ene winda ene janga an inde mum ne anda debbo mo nelaɗo affecti wi ɗum wiyo waɗ ɗum e so wiyami wona sunnama ɗum hawa mimi jangi ɗum e deftere minen ɗum kadi e seernaɓe jakon noon salamu aleykum rahmatullah grand no mbaɗɗaɗo sirde machallah alhamdulillah ono wona maître ko miñum maître eyyi ndin kañum
en amont et en aval, il y a des risques. En amont, il y a des risques so waɗaka eɗen gandi debbo dahanno mo jogoto so ɗum waɗaka ɗum mbeɗe waɗi kadi ɗiɗon risque uji ɓuri mawnude so rewɓe mbaɗaka ɗum jafoɗon noon e konngol ngol ne wawi min ɗon ko jaggude koye mumen eɗen ken rendo juul eɗen gandi ko ɗum wiya so rewɓe mbawa jaggude koye mumen zina kam ene wawi yaade e nder rendo donc ɗum waɗata ɗum ittede pour min c'est pourquoi kalmi encadrement enen pourquoi seɗen gandi hunde ya ene wawi addemen lor ɓurɗo lor mo mbiya tan so waɗama en naval o par ce que waɗa ko huli so ittama ko ñabbuuli les gens effectivement sont exposés à des maladies d'abord matériel baƴirteɗo e ɓurtinde ndegede mbano koni wadde maladi walla ni hadde jomum ni defintima dañde dakhal ɗum fof c'est des risques ko gonga kono ɗum ɗo fof sen goni rendoji organisé ene wawi encadré de telle sorte ko ɗi risque uji fof kadi hay sen kam daɗani e majji kam à 100% daɗa hen ko heewi kono ko ɗum ɗi kul hulli goodi tan ala yo oppe ala ɗum kadi wona par ce que pour min les risques wasi ittude ɓuuri mawnude e risque uji so ittama eɗen keɓori ñawde eɗen keɓori jogaɓe guelbani mi anda son paamiji ɗum wiide voilà effectivement kan no mbiɗa no wi waji ko yo ittu hen seeɗa donc nelaɗo wi yo waɗe no wiiri ni surtout ko yimɓe mbawi tuunade ɗum mbaɗa ɓayri ko noon nelaɗo hay sino ko kañum fosno ni kesi mbawi tuunade ɗum mbaɗa ƴeewa ittude seeɗa eɗen mbawi kadi en tinni en daari min goni rendoji pewɗi mo sappe min pewi eɗen mbawi ittude seeɗa voilà aɗa gisa sañinako aɗa gisa de nde kanko kañum dal maɗum ƴewte tan no fewi min mbasa wiite wadde ɗum waɗen ɗum wadde woni geɗe ha geɗe adda caɗele partout tawiyama ittu seeɗa surtout jene waɗi conséquence grave waɗi conséquence donc ɗum waɗi jomum wiye waɗi oto ittu fof ittu seeɗa tan seeɗa mbasa seeɗa o noon jomum wawa fondude yimɓe jomum mbawa fondude so wonti jomum wawa fondude wonti caɗele ɗotti wonde ko wiya ko wati o rewani ko ngelaɗo wiimo ko ɓustu seeɗa donc ɓustini ewa ɗum noon ko ɗon ɗon conséquence grave o en gandi kadi waɗi caɗele bon donc ko ɓurti moƴƴani en calmina wallahi min ɗon beltanama fewi gari eɗen ketta assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh assalamu aleykum wa rahmatullahi fulɓe calminama jarama juurama woni kam ɗon ko yubbo calminama jarama juurama abdoulahi saldia calminama jarama sadara dik calminama jarama juurama sabbu fulɓeji ko gonɗa ene wonirɗa istical jam walla wonema calminama jarama juurama ceerno diop calminama jarama juurama mi salmini dental assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe ceerno adam gis a salminama juurama malik diop onon mbatiɗo abdoullahi ngayde hono sambalo onon fof on calminama hono musidɗo men kadi notre camarade de classe diallo amadou samba a salminama juurama ɗon hajirat jasiɗo eyyi ceerno adam enen kam gonɗen tan koye werlade namde saabu ko kalɗa ko ene woodi haalama kono beele on ɗon debbo kanko désigné ɗum yo waɗ ɗum walla ko waɗannoɗo ɗum tan on kadi ko ɗon ko namdal ɓe yiɗi jaboɗen ɗon deuxiéme question ɗiɗo ulamawji ɗi kalmiɗo kon tolno capantati nayo ganndo kadi ko andu dowroɓe mate ɓe jiyani ko haalate hen ko haala hen ko hadis mo mbiɗono mate ɓe jiyani ɗum kadi ko namdal ulamawuji al azhar jeeya koye ulamawuji ɓurɓe andude ɓurɓe dowlude e nder windere nde to banggue siftude to alamul islamique beele ɓen ɗon kadi ɓeɗo foof mbaɗi erreur wadde ɗo ɓeɗo fof kolliri wonde ala ɗum tugni e wona e deftere nde wona e sunna ala ɗum tugni eyyi
warroɓe ɗum ɓe mbiyata ko ɗum teddugal debbo ko ɗum karama eyyi ko ɗum karama kono ɗum wona sunna ɗum wona farilla wona min haalata de wonni tan koye haalde ko ɓen mbi ko ɓe mbi ko ulama uji mbiɗi ɗum fawake sunna ɗi e ulama uji mbiɗi ɗum fawake farilla ɗi eyyi hen kalan haal mumen e wiɓe noon e ɗum fawi e sunna e ɗum fawi e farilla ɗe mbeɗi dañde dalil e yo gaddu dalillaji laaɓɗi seeɗa wonde e ɗum fawi Allah wi naggam e naggam walla nelaɗo wi naggam e naggam ɗon fawko leeri so hadisaji jaddi laaɓtude hono Mamadou Salih ni wini eɗen poti teskade won hadisaji wona celluɗi eɗen poti ɗum teskade eɗen poti teskade wonde won hadisaji wona celluɗi wona celluɗi ɗum waɗi hadis sahih surtout hadis sahih hadis wiyama ko sahih surtout ko hadis celluɗo so hadis innirama sahih surtout won hadisaji ɗi wona sahih eyyi ɗi sellani eyyi on calminama fuu walno jurama da seltinal fulɓe on jalminama on jarama on jurama beele kañum e nder Afrique beele taw koye Afrique tan ɗum heeruri walla e Asie en dans les pays arabes dans les pays taw ɓurɗo wonde plus particulièrement les musulmans beele wona l'islam tan ɓuuri heerorade wonde l'islam ɓe tan ɓuuri heerorade to banggue haddinde walla hayɓe gona julɓe ene kaddina est ce que kadi mbate kadi est ce que ko haddinte ko so ƴeewdama e leyɗele ɗe kaddintaɗe hole mabɓe ɓurɗo wasde jogade hoore mum rende hoore mum eto banggue fijirde ɗum ne ko ɗum foti ɗum ƴeewede est ce que ko haddinte ko wonko ɗum usti to banggue ko ɗum waɗira ko walla ɗum ustani e kadi ngaydi maraba bon ko minimum avocat ok merci maraba ko noon tan kañum no mbiɗani so rendama tan mbiye joɗama rendama ƴewama tan ma won dañande solution aji quoi taw ɓurtani par ce que enen hayso ɗum waɗetno kam mi desino heewani walla hayso wonno ni kam mo développé aki ni en actuellement comme ko médecine développé eɗen doga caɗele bang yo bang donc eɗen mbawi yimɓe mbawi ƴewde tan ko nafata ko wasde ittude kadi kadi ha itan ɗum wonta ɗum caɗele to banggue daham walla to banggue caɗele kadi so tawi jibine e oppude hen kadi jomum kadi wona kadi to sensible a ɓurte bon so docteur e ɓen yettima ko mbawi dañande ɗum solution so dañande ɗum solution ɓuuri bondirangue ko ite meftata Allah tan jomum man kadi wonta commande wiide ɗum donc c'est autre chose wonta ɗum caɗele donc ça va ɗi foti ma tampin ɗum seri gaydi sa salminama jabilano ala dara Moussa kanen ala maintenant de ngare yino jafade non fayid ni fewi so fayi yenno mum ɗon ɓoyde kadi ko hunde ɓoyde tawande ɓoyde kadi ɓoyde waɗede eyyi ɓoyde kam waɗede kadi ko ɗum haɗa ko wonani hay duuɓi so woodi duuɓi nogas ko ɗum naati ɗo ko gam ha jaami e nokkuji men ɗi ɓurani wonde duuɓi wonani duuɓi nogas kadi kala ko neɗɗo haji kala ko neɗɗo yiɗi walla añi haji ma jogono ɗum preuve ko añiri ɗum kala ko neɗɗo añi haji ma jogono ɗum preuve ko añiri ɗum ɗi noon preuve o wona gonɗuɗo walla wasde gonɗude e kadi kala ko neɗɗo yiɗi waɗi ma jogono ɗum preuve e ko waɗiri ko waɗi ko so yiɗi noon preuve o wona preuve normal walla wasa wonde preuve normal kala ko neɗɗo yiɗi haɗi il faut o jogono ɗum dalilaji so yiɗi noon dalilaji ɗi wona ko gooƴi mbaadi tan o añi o haɗi mo jogon ɗum dalil ko añi ɗum so yiɗi ɗum kadi omo waɗa il faut o jogono ɗum dalilu kadi ko waɗiri ɗum kono ɗum ɗo kam hunde ɓoyde eyyi ɗum fuɗɗori kam kono genre pyramide no mbirɗen to aɗa kadi ene foti ƴeewede ene foti teskede ndende ɗum waɗete nde en jaaɗi no waɗete noonde ene waɗende e hannde nde waɗetake nde hol fijirde ɗo ɓuri heewde hen e holɗo viol ɓuri heewde holɗo agression ɓuri heewde
ne waɗetaake nde ene foti ƴeeweede est ce que ndeen fijirde ene jaalori e hannde no waɗetaake nde e hannde nde natti waɗeende nde ɗum ɗo fof hunde foti ƴeeweede sababu haalande ma nde ne fayodin no feewi ne fayodin no feewi aɗa anndi hakkude julɓe e heeferɓe rivalité mawɗo woni ɗon ko fooɗondiral mawngal woni ɗon hakkude julɓe e heeferɓe eeyi hakkude julɓe e heeferɓe ko fooɗondiral mawngal woni ɗon enen ko nafi heeferɓe ko nafaani en kala ko nafi keefeero nafaani en sen mbaɗi ɗum tan ɓeydorɗen ko ñifde diine men ɓeydorɗen ko ñifde l'islam o eeyi e kamɓe jooni kala façon kala feere eɓe jiɗi naannude e l'islam he haa islam o feewiide haa yimɓe fof natta wonde gaa l'islam yen koye ɓe ngadda kuulal maɓɓe ɓe insista ɓe kolu so yiɗi ni ɓe mbaɗa heen kaalisaaji maɓɓe e fof maɓɓe e doole maɓɓe fof pour haa kuulal ngal fiya kono jooni sa tan sen mbi goor jigeenaagal e aduna he goor jigeen yaagal tan e aduna he eyi assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatu dasretinial fulɓe on calminaama on njiraama on dartanaama haa woni goonga o tabaka machallah oɗon mbiya saɗi wayrude ɗum mbaɗon e golle ɗe no ɓessuuji mbaɗi alhamdulillah mbaɗɗon gureeki mbaɗɗon ya ngarta alhamdulillah en tawi ɗo ceerno moussa ari en tawi ɗo abdoulaye alsan dia e samba coulibaly on ɓe samboroɓe min mbimo samba coulibaly min ganjirimo samba coulibaly oɗo celli jamalla wone mon e comment dirais-je en tawi ɗo kadi hono sohna hajata e denndaangal telliloɓe o tabak majjirnaɓe gonɗen ko rewidade ujoji ɗi Allah jarama on jarama kadi en nani yewtere moon en beltima no fewi e ala kulli haalin en eɗen ngara hen seeɗa haqqil yiyande men e haqqil ganɗen hen o tabarakallah machallah eyyi ɗin hono méthode mo katon ɗo ɗum ɗo ko méthode ɓoyɗo mo ganduɗa vraiment ko ɗum tawa ene wayno nder ko aado ni wayno aado ni eyi joni ene abdoul alsa dia wini ɗum ɗo joni ko hunde ɓoynde ganduɗa vraiment ko ari tawa kadi waɗi duuɓi nden tan ko haa ɗo hande ene waɗe wonande kadi gulmeɗa ma sukaɓe hewɓe eyi joni noon e nder hen hono samba onon mbi samba ɗo no wirini ɗum ɗo joni ko wadde ɗum ko pour wonde ganduɗa hoore ma jomum wasa jogade caɗele puisque ɓe mbiya wonde jomum so tawi istinaka ɗum jafne haalande e wonde ene jogo harjinde tigui tigui ha ɓurtoɗo haalano hakku mum e gorko ɗum noon yaaɓa faamu ɗum ene jeeyi sababu ganduɗa hoore ma e wadde ɗum ɗo ɗum waɗe kadi ko ɗum tawa ene wayno ko aadani tan wallahi ko diw ko duuru tan eyi joni e nder hen ɗum ɗon guila waɗi kam ene waɗa ha ɗo hande ɗo gonɗen ɗo ene waɗa kono noon natti wano wayno nende taw noon han kadi médecine traditionnel ari han kadi ene wayno ɗum hattani kono ittata ha joni kadi gaɗɗama wona waɗoɓe ɗum ɗum fof de ko yidde toujours aado gonnoɗo o eko waɗatno ko yo continue wadde yidde ganduɗa ma jomumen mbasa jogade ndeerere ɗum eyi wadde noon nde ɗum waylino mi arta jigéenyagal holko tubakoɓe holno heeferɓe ɓe holko poɗɗi ɗum kono goor jigéen yagal hol nafoore goor jigéen yagal nafoore goor mataw kay ko neɗɗo reta jibina daña gorko heɗo welama e debbo heɗo welama jibina daña ɓiɓɓe daña lomtoɓe ɗum kay ɓuuri fotde mawninede goor jigéenagal ko worɓe jiɗo gonda rewɓe jiɗo gonde hol nafoore ɗum holko ɗum addata e aduna holko ɗum ɓeydata e aduna he hol tan ɗum ko addata e aduna he ko namdal e holko ɗum ɓeydata e aduna he holko ɗum ɓeydata ni hay sine keefiru holko ɗum ɓeydata toon saka noon e l'islam te eɓen puusa ɗum yo naate l'islam yoɓe furmen eɓe yo naate leyɗele julɓe
eɓen puusa ɗum yo naate leyɗele juɗɗe kadi kamɓe les médecin eɓe nganndi kamɓe docteur eɓe kamɓe fof eɓe nganndi sereji ɗum ɗo so ɗum ɗaccaama ene waɗee no waɗirteeni spécialiste uji ne mbaawi totteede ɗum mbaɗa no foti waɗir ni rewɓe ndeeƴa curo mbaawa jaggude ko mumen kono ɗum ɗon wonno kamɓe to maɓɓe fof neɗɗo fof ko woppita no jiɗɗa fof wonir no jiɗɗa fof wayi kala kene weltinma hoto felɗine hay seeɗa yo ɗacceya hunde wonko weltinta neɗɗo taw nafata ɗum sangara kay ne weltina neɗɗo no feewi to baŋnge jaroo sangara kono tawa nafata ɗum sangara ɗum weltina neɗɗo kono nafata jaroo sangara te saɗa yara sangara a wonta naf a wonta wadde ko moƴƴi a wonta haalde ko moƴƴi a wonta fewjude ko moƴƴi a wonta siftu haydara te gonata kono haalawɓe pulaar mbini ɓurni ɓura jaati mbabba ɓurni ɓura ba aɗa jaroo sangara cikkat aduna fof kañum ɓuri ko te aduna fof dañi ɗum kamɓe ko ɗum ɗon ɓe ngoni e ɗum ɗon dogdu ɓe ngoni e dogde e dow juulɓe ɗum ɗon tan ɓe mbaddata pour kala ko juulɓe kaɓtiri diine ene ñoƴƴiri ɗumen ɗon te ɗum ɗon so iwaade juuɗe mumen ɓe mbawa ittude wonde ittude ɗumen wonde julɓe ɓe gaddani ɗumen e homosexualité ɓe gaddani ɗumen e haddinade en ɗum ɗon fof ko foolde en ɗum ɗon fof ko haɓe foola en haɓe jitta en e dow diine he ko ɗum tan ɓe mbaddata alaa ko ɓe mbaddata goɗɗum sona ɗum ɗon bandiraɓe yaaki bandiraɓe julɓe ɗum ɗo ɗum fotaani jaɓeede fof e leyɗeele juulɗe ɗum fotaani jaɓeede ko yiɗi ni sari addaani diine addaani kono ne addi kala sene walla diine yaade te taw bonnanta debbo warata ɗum lorata ɗum waɗee no foti waɗireede ni wonira noon yaara noon ɗum ɗo ne foti waɗeede ko hunde fonde waɗeede hunde fonde waɗeede so ɓe caliima ko nafi en kadi leƴƴi ɗi juulɓe ɓe fof waɗeeɓe e raneeko fof ne mbaɗa wassalam ɗum wayno wonti hen kadi hattaama no wayanno ni ɗum jeyi sababu hannde geɗe heewɓe ngannduɗaa ko ma yallah yaaf nden yontande sukaaɓe ngannduɗaa hannde ko ɓuri heewde hannde ngannduɗaa ma ko yallah faama hay goto wawa fulde ɗumen han kadi eɗen muuɗi Allah yallah faamo nde tawno ko wonno ko natti hay so nattaani haa laaɓi kam ustiima no waano ni nde tawno médecine traditionnel o ari hannde a yiyata ɗi ngannduɗaa ma jibine tan eɗen muuɗi Allah ɓe njaha dispensaire ɓe mbaɗa ko mbaɗa ko gila hay nokku heɓani taw hay ɗum ko probléme eyo heddii noon ittata kadi hannde hayso ɗum ene waɗi e lee ko hannde yimɓe sukaaɓe ngannduɗaa ma ɓe fuɗni wiide rew sukaaɓe ɓuri bonde e hannde o saama kaltano eko kalte ko nden joomum so tawii waɗanaama ɗum aɗa yiya joomum rese jooɗoo duuɓi taw yaari joom galle muɗum alaa fof ko bone ɗum e haaji muɗum alaa heen muye alaa he dara haande Allah waɗi joom galle mum fof ɗum sikki alaa oɗon ene haaluɓe ɗum ɓe eɗen nganndi tigi tigi no waano no waano e on sahaa eyo hannde noon c'est au contraire au lieu ko ɗum continue e waɗde natti waɗde à presque mbiyen à 90% ɗum natti waɗde hannde ko médecine traditionnel tan ƴeewa ngannduɗaa hoore ma woodi ndaa kadi ittaani hannde ɓuri ngannduɗaa ma caɗeele wodde e ndeer majjum ma détaillé ɗum ɗo ndeke diini riwtaani ɗum ene fonnoo continde waɗde ewa pour ngannduɗaa hoore ma haa jooni yidde danndude jomumen e kadi mbaya kadi ko jogolngal muñal e hattan waawde muñde e ko nanndi heen ɗum foti wonde eyi kono noon hannde min kam ko jiimi e ko paami heen hannde e leende ɗum natti woodde nde no waano ni e traditionnel o hannde ko modération o ari wadde noon e bonni ko heewi hannde e leeɓude ngannduɗaa hoore ma bonde e par rapport e nden
Allah jarama ɗum paami hen kadi vraiment machallah yewtere nde waɗi fayida nde taw noon ko joom koye kiis en ngoni ɗo tabarakallah goto mo fof haala mum hettanonama paamam kono eɗen mbawi junnade hen kadi min kam mi wiitani e hono Abdoulaye Alassane Diallo wiiri ni eɗen jiiɗi kadi seernaɓe jippo hen gandina en tigi tigi ɗum ɗo to batte diine halko wi hen est ce que ne moƴƴi est ce que ene foti wonde est ce que ne aña walla vraiment ene moƴƴi e nder renndo ɗo walla ko ɗum halko diine wi hen ɗum eɗen jiiɗi andi ɗum seernaɓe en koye jippade hen kaala yimɓe ko Allah wi hen e ko Mouhamadou haadi hen eyi ɗum Allah jarama kisallayna yarsilipinal ful kofnam curna moƴƴere gen milla jittal ceerno sam eyi oɗon on hadis wiyata ummaɗa ɓe kaala ɗum kono ɓe mbi ko daif ɓe mbi hadis o ko daif waɗi ɗum ni ko gadduɗo hadis o mi yiɗi jarborede fenande mi yiɗi jarborede fenande mi witti ɗon wi ko mbaɗa tan wi kaddinat so mbeɗa mbiyam kaddinat mi witti ɗum kadi mbiya ko mbatton o wi min kaddinat mi ɓowri kon waɗoɓe taƴe takaɓal walla taƴe hen seeɗa ɓowri kon waɗoɓe eyi oɗon hadis mbi ko dayif ko lohɗo kadi ɗum ɓe ƴeewi ɗum mbi wonde min laaɗa heddinande sukaɓe muɗum taw koye aadaji ɓenndudi tan koye aadaji ɓooyi ngal ɗum ato islam ari ɓe jiiɗi jokkude assalamu aleykum dartol e pinal fulɓe on calminama on juurama on ñaganama moƴƴere min yiyandame ɗum ɗo excision ko hunde ɓoyde ko hoɓooyi e aduna he mbeɗa jeeya e yimɓe wonnoɓe liggotonoɓe e organisme biyeteɗo UNFPA fiñam ko organisation kaɗeteɗo koɓe contre l'excision jano ɗo ha nema gila nema tan tuggi nema tan ha garta ga gaydi ene rosen ɗum ɗo en min ji plusieurs excuseurs addinoɓe rewɓe eno mbayno leydi te ko rewɓe mawɓe heewi wonde rewɓe mawɓe wona sukaɓe ko rewɓe mawɓe kaddinta rewɓe yarteɓe 70 ans 50 ans 60 ans ko rewɓe mawɓe kañumen kaddinta et les conditions sur lesquelles ɓe mbaɗirta ɗum aussi ne sont pas hygiéniques jomumen jogui ko lancetaji jogui ko potuji mbaɗi hen ko ɓaleere nden mi anda holko ɓe duppata duppat ɓaleere ɓe mbaɗa potuji Nescafé potuji ɗum ɗo ko ɗum ɓe jogorto soɓe eskiri jomum ko ɗum ɓe mbaɗata hen mi anda ko ɗum ko woni o mélange ko woni donc c'est pas hygiénique c'est pas ko lancetaji an ils sont pas stérilisés donc ɗon tan eɓe keɓa noon des infections avant ga kene yettore jibinirgol walla ko way noon jomum ne heɓa infection gila suwa ga sellude heɓa infection par ce que dans les conditions no waɗirte e lieuji ɗi watte koye nder douche ɓe jogui douche uji mabɓe spécial ko toon ɓe mbaɗata excluser les filles là donc kadi jomum waɗi ɗum ko meccal mum on a tout fait pour yaltinde ɓe affaire o on les a même proposé des activités génératrices de revenus mbiya ɓe goppe ɗum ɗo ko mbatton ko min dokka on kalis ƴewon ko coɗɗon mbatton liggorade des AGR mais won hen mbima goppu dokka mais caggal mum ina continue wadde par ce que enen joɓe hen c'est lucratif donc woppinde ɗum jomum weeɓata c'est lucratif woppinde ɗum jomum ɗum ɗon on systéme weeɓata donc mi sikki tan c'est pas facile
c'est pas facile de éradiquer ça mais ustima kam no feewi par rapport à nden jon tan ustima moƴ on calminama on joram maraba noon jarama juram darɗo fof eɗen gandi hattaji mbaɗi hadi seh mbaɗi daif mbaɗi sahih eɓe mbaɗi munafir joni noon kadi ene waɗi ko wiyete sababul nuzul ɗum ɗo holko jipporino ɗum ɗo holko jipporino e ɗum ɗo holko jipporino e sababul nuzul ɗum ɗo joni enen fotɗen ƴeewde holko wonno asli haddinde rewɓe holko adduno haddinde rewɓe eyyi gandi ko adduno ɗum ko tan ma en mbaw ƴeewde nafoore muɗum walla bonande muɗum holko kamɓe adinoɓe ko adduno haddinde rewɓe ko hol fandare maɓɓe hen hol yaniya maɓɓe hen hol fuɗɗude e haddinde rewɓe e holko ɓe fuɗɗirino ɗum e hol leydi ndi fuɗɗi e hol fuɗɗunoɓe ɗum mbele ko ɗum arɓeɓe mbele ko ɗum tubakoɓe mbele ko ɗum waɗeɓe mbele ko ɗum raneɓe ɗum ɗon fof kadi ko hunde wallitore en e wawde dallinirade e ɗum ɗo wawde dallinirade to banggue hadisaji to banggue ɗiɗo ko da'if en ɗiɗo ko sahih en ɗiɗo ko nuskaji en ɗiɗo ko nasikaji ɗum ɗo eyyi ɗum ɗo joni ƴeewaten wona to banggue nasik ƴeewaten ko sababun nuzul o sababun ɗum ɗo holko ɗum jippori ɗo holɗo ɗum tellino e hol gaddunoɗo ɗum ko ɗum ɗo ɓuuri wonde important hannde e banggue duunugol rewɓe eko bannude duunugol rewɓe ko ɗum ɗo ko point ɓuuri wonde l' essentiel e nder nde ɗo toɓɓere eyyi hadisaji ɗi hadis ayi haɗuma ɗo won ƴeewete taw ko sahih walla ko da'if ko ƴeewete ko sababu nuzul makko ko tellurino calminama noon on jarama on juurama yalla ko jirde jam assalamu aleykum wa rahmatullahi dartul ɗeppinal fulɓe en calmini galle o fof en juurima fof en gartini salimaaji e hooreji teddukal mo cheikh abdou adama sow en dewni hen dia abdoullahi professeur dia abdoullahi gardiɗo galle o e dendagal mo tonggodi ngorɗo ha tenti e yaltude hannde haalde e toɓɓere men hannde gawɓe jiiɗe ɗe mbaɗɗen wonde ko toɓɓere wonde fayida no feewi ewa eɗen jiiɗi acce seeɗa en miijo meɗen ko pamɗen heen to baŋnge diine fof kam en kalata nde tawno seerna windeɓe ɗo siifi heen fatwaɓe ɓen neɗo wawa haalde e dow mumen ɗum noon en goppi ɗum ɗon kaalaten tan ko baŋnge yiyande meɗen e ko baŋnge kadi ko pamɗen heen ko fahi e santé nde tawno ko heen liggorɗen ɗum noon yalta eyi kañum kam pamen to baŋnge acte médical baɗeteɗo fof so wona so tawi waɗaka e structure médical acte o ene wawi jibinde hunde fof noon ko wawi wonde fof donc eyi wonde exclusion nde on waɗete koye suuɗɓade ɗum alay saago ko waɗata des conséquences ɗi ganduɗa hoorema moƴƴani to banggue cellal neɗɗo eyyi conséquence uji ɗi ene keewi ene jeeya hen ene wawi addude des infection ngaji ganduɗa hoorema to ene addana joom maldiji ɓiddewoje muɗum gila ni ene famɗi ha mawna eyyi to sertata hen nde tawno kaɓorɗe liggoraɗe ɗe eyo juuɗe liggotoɗe ɗe laaɓaɗi hen ne wawi tawnoɗe microbe aji ne wawi tawnoɗe virus aji nana ɗum e tergal ngal nde tawno tergal debbo ene uddi ɗum noon no taƴirteñi ne wawi addande joomum ñabbuɗi eyyi aywa ene wawi kadi addude hémorragie ji donc ɗum kadi so taw to joomum taƴi ha yettima les veines walla les artères ene wawi waɗa hémorragie mo ganduɗa hoorema dartata ko nde tawno joomum yettima ɗo fotani yettade ɗum kadi ne wawi addude caɗele joomum wawi dañde hémorragie ene wawi fitta ɗum yaha hen ko wona ɗum ko kadi to banggue kadi waɗoɓe dressage ene mbiya kadi
yaha sahaaji haa bonno e jibinirgol debbo mo fof en haala heen eyi kono jiɗmi wiide tan ko acte médical bawɗo wadde fof acte chirurgical bawɗo waɗede fof so tawi waɗaka e nokku ɗo foti waɗede ɗo plateau médical juɓɓiɗo ene wawi jibinande hoore mum jomum gueɗe fof ene wawi addani ɗum te maladie transmissible ni eyi ko wayno hépatite B en ko wayno VIH en eywa ko wayno syphilis en ɗiɗo maladie fof ko maladie ji baɗeteɗe transmissible donc ene wawi addude ɗiɗo maladie ji fof eyyi ɗum noon firti ko kala gueɗal baɗagal hay sinno ni tan wona wadde exclusion wona ko fate e haddinde rewɓe ko hay sinno wona ɗum kala acte baɗaɗo taw rewanaka lawol ene addana jomum caɗele ɗum noon ko debbo e gorko fof ene addana jomum caɗele eywa ɗum noon no haddinde debbo addanirta gorko probléme debbo o probléme ni ene wawi kadi haddinde gorko addinara on bonir gorko addinara ɗum addana ɗum on probléme eywa won haalɓe ɗo wonde ɗum to ko caƴete ko membrane to ko organe eyyi to debbo to wona organe o fof foti taƴede organe o fof hay sinno ko ga joni to banggue juumugol so tawi neɗɗo juumi taƴi organe o fof jomum dañata ko wawi taƴore hen ko fonno yaltinede quoi c'est à dire taƴore hen jaafa ɗum e konngol ngol taƴore hen ko fonno yaltude pour jeggo gorago ngu ko ene wawi taƴa hen ɗum so taƴi ɗum ɗo ɗon kadi waɗata hémorragie ene wawi addana jomum mayde sabu en jii eywa maayɓe e haddingol tawa ko hémorragie taw jomum taƴi koko ɓurti eywa worɓe eywa no duhnugol worɓe duhnaɓe tawa ko taƴa ko ɓurti nawri mataw jaafa ɗum murtonde jaafa ɗum e konngol ngol jomum daña hémorragie ha sanko hen ɗum ene waɗa hay e worɓe ene waɗa donc surtout tan ko hunde nde kala hen ko waɗa taw rewnaka lawol moƴƴani kala hen ko waɗa rewnaka lawol o moƴƴani eyyi ɗum ko en fof hande ɗum gueɗel gonguel ngel jiɗmi haalde hen ko hunde wonko tindi haqqillam seeɗa eywa en jii o sernaɓe ɓe fatwaɓe fof kono ɓeɗo sernaɓe fof haade fatwa o nde mbaɗata ɗum nde ko laamu addaniɓe hunde ɓe kaali ma laamu ari helliɓe e yiyande muɗum laamu woni taw won arɓe muɗum c'est à dire ko no famata no occidentaux ji gaddata financement ji muɗumen eywa mbaso e ɗum ɗo mbiya ɗum ne adduni ɗum o famidi somo mbaɗani ɗum ɗo min dokkarama financement ji laamuji ɗi gadda ɗum e sernaɓe ɓe ene waɗi hen sernaɓe famɓe finɓe ɓe pina ene waɗi ɓe pinani ganda aduna mbawa ko yaadinde aduna o e fay haala ko so laamu ngu addi présenté ɗumen ko conséquence uji gonɗi hen trop sernaɓe no so yi oɗo conséquence ɗum ɗo ñawata ko ñawore ɗum ɗo ko lorata ko ɓuri ko fewnata ko donc ɗum noon ene foti harnede saabu ko ɗum lorata ko ɓuri ko ɗum fewnata ko ɗum waɗi sernaɓe mbasi e ɗum ɗon mbaɗa fatwa o eyyi ɗum noon ko yidde wiide tan eɗen poti yottude haqqillaji no feewi saabu tubakoɓe fof enen gadda e men gueɗe tawa en jogui des agenda caché eywa ɗin paamani enen saaha fof enen gadda e men agenda ji men jiwra to banggue santé pour wadde men convaincre eywa min kadi jakarami soɓe gaddi ɗum ɓe pawat hen des conditions ɗi ganduɗa hoorema pour finance yimɓe ko pawat ɗin condition ngaji min mi anda holko ɗum jarata foof eyyi ɗum foof mi anda holko jaranta ɗe nde tawno mbeɗe jogiri sikki e mabɓe no fewi sanne eyyi jogui sikki e mabɓe wonande ɓe eywa yidde men yen développe walla yidde men yen gon mbeɗe jogui hon sikki eyyi ɗum waɗi
eɓe ngadda ko heewi moƴƴi noon ko tawa enen ni e wonko nganndanɗen koye men e wonko mbaawɗen yittude haa njiironen koye meɗen ndentonɗen koye men ewa ɓuri ko toon jootorɗen tan haa hunde tijje haa muusa ewa adde tan mbiyeɗen ɗum moƴƴi ɗum moƴƴaani ewa tan naaren heen laamuuji men ɗi nde tawnoo ko laamuuji famɗo doole ko laamɓe ɓe ngannduɗaa hoore ma ndewaani laawol jogoraaki leyɗeele mbiɗen ko jogoraa ɗum ni ewa kañum en ko yalotooɓe tan eywa noon jowitiiɗo noon jowitiiɗo waawa wonde tigi waawa jogaade ndimaako hoore muɗum ɗum ɗon noon eɗen poti kala ko eɗen kam bonni ko so eɗen mbiya ɗum moƴƴaani ɗum ɗo eywa yimɓe moƴƴi holko saabi oɗo débat ene ara jooni holko saabi ɗum débat holko saabi ene ummoroo men to occidentauji ara ɗo yimɓe mbaɗa ɗum débat gila ko ɓooyi en jii eɗen mbaɗatno en mbaɗaani heen débat en kaalaani heen dara eywa ma won wiiɗo ni eywa nden conséquence ɗi jiyaaka nganndaaka eywa mbeɗa sikki tan sen ine so gila nden sene wonnoo tan des conséquence so waɗi conséquence ni somi conséquence ɗi ene ngonnoo tan flagrant ni comme ça eywa mbeɗa sikki en koye men tawanno ko en jeertiima e ko mbaɗa heen ko eywa ɗum noon en poti waɗtude haqqillaaji no feewi eywa mbaasen jooɗaade tan tawa hunde fof tuba koɗo ngaddata men mbatten jooɗaade enen ƴeewtinɗen koye men ƴeewen kala ko moƴƴaani gitten to wonaa kamɓe ngara hen mbino ɗum moƴƴi ɗum moƴƴi kono moƴƴi sabu kamɓe ko baŋnge haqqille maɓɓe kamɓe ko no ɓe mbayni ko noon aduna o foti waade nde wona normal no mbayni ko noon woni ko moƴƴi enen no mbaɗen ni moƴƴaani ko ɗum woni mentalité maɓɓe donc won heewi ɓe ngadda en poti ƴewtinde heen eyi gila e planning familial en eywa gila e koɓe mbiyata ɗo genre koɓe ngaddata affaire homosexuel en fandi heen geɗe keewɗe nan ɗo taw ɓe njaara ɗum droit de l'homme tawa koɓe soomi heen so en paamaani en poti donc kadi en poti wonde prudence seeɗa eywa mbasen ko adda foto masminen heen eyi ko ɗum ɗum jinnoma haala heen on jaaraama assalamu aleykum wa rahmatullah bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabiyyi karim assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu dartol e pinol fulɓe mi salminima oɗon mi juurima on en ñaaguima kadi yaafo en mbayri ɓoggol ngol en mbayri ngol no feewi eyi eɗen jaana kadi wonnooɓe heen ɓe ɓe daccani ngol yeewa lalla yoɓɓe moƴƴere tawi noonne kadi e ɓuyniiɗo ndeɗo toɓɓere ko toɓɓere jeyande geɗe guuraaɗe kadi gonɗe jaakare wone yimɓe eyi nde wonnoo waɗaama ko toɓɓere waɗaande ko pooɗe nduure kala toɓɓere waɗaande pooɗe nduure e ndeer toɓɓe guuraaɗe ko jaakanoore yimɓe no wayno yimɓe ɓe fof teggiima heen en noon en mbaɗanaani ɗum wittu kono seeɗa tan mo teskiɗen heen walla ngannduɗen heen walla ko haqqillaaji men nanngi heen haqqillaaji meeɗen no ɓuri nanngude hono e ɗum woodnoo e sahaa nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam defto nan ko kaalno ɗon ngam simbinde wonde fof ɓe mbi hadisa o ko daif kono kam ina woodno ndeen nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam on sahaa muɗum wiyama rewɓe ne caalɗinteno eyi haw nomi debbo gooto mo mbiyetoon hadisa o ko daif wiyete ko ummo atiya o wiyanno ko ummo atiya husi wata wassiqi taj kono noon hakkilo nde wonno o wii ko soko hakkindaaka ina bonnana suka debbo o soko tawi kadi woppaama ina bonnana suka debbo o ina bonnana kadi renndo anndi no musidɗo gooto wiini tan kala ko feewndata diina koye diina jeera
nde wonno kañum soko tawi wiyama soko tawi ɗum ustaka ina heewi hassasiye alhamdulillah yaafa ɗon ina heewi hassasiye joomum wooɗe to gooɗelaaji ɗi ngannduɗaa ɗi haa heen sahaaji waata tehrude hoore muɗum watta yiilaade walla wooɗeede no gorko wooɗirtee ni ede debbo wonaa ɗum yamiraa yo waaɗi jooni noon saria ngam diine o wiya yo hakkinde woodata ittaa heen kono rokka debbo wonde karim ko wiyetee ko karama surngel ma ko seddungal ɗo makko o waasa wadde no worɓe mbaɗata ni o suuro no debbo yamirira yo wonirni eeyi ɗum taki enen e yiyande men jooni ko haalteeɗo ko woto ɗum waɗe walla yo ɗum waɗe wiyetee foti wiyeede to baŋnge miijo am ko yo darte janngine anndine ittooɓe ɓe holɗo ittetee holno foti itte holno foti woppatee tawa jaggitta debbo ittanteeɗo o jaggitta diine o taki ɗum waɗeede ko ɗum sikkumi foti wonde kadi tawi selli nelaaɗo yamirii ɗum waɗii ɗum eɗen njaakori o waɗataa ko boni kadi wonaa eɗen njaako eɗen pelliti sikko wiyaako nelaaɗo ko masum woni neɗɗo mbo deenaaɗo mbo waɗataa ko boni waɗataa goofo kanko ko heena jeya kadi kala ganndo ɓuraani mbo anndude kanko nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam to baŋnge doktoraagal ina waawi ɓuraani anndude sabu diine kala ina heewi geɗe ɗo haalata tawa koto baŋnge cellal tawa ko huunde nde ngannduɗaa nde sahaa fof haa ɗo ngonɗen ɗo tuubakooɓe no ngarta heen njiita holi illa takɗooɗo waɗeede ɗum nde soit koko haɗa diine soit koko yamiraa e diine ɓe njiita ɗum to baŋnge scientifique ɗum ɗon noon soko tawi o eelii o waɗii huunde o yamirii huunde tawata ko ɗum ɓuri ɓurde cellal sabu yimɓe jannguɓe woɓɓe e janngi cellal ɓe ɓuraani wonde docteur to baŋnge faama mumen enen eyi ɗum tagi foti wiyeede tan ko yo waɗiree no foti waɗireede kono woto waasa waɗeede kadi woto waɗiree no fotaani woni min ko nden yiyande njii waɗanaani ɗum wittanii kam ba kono noon ko jooni tan e kew ko ni njiiruɗen ni haa seernaaɓe mawɓe tan ngara wayno mawɗo ɓoggol en Abdoul Adam woni mawɗo teddungal kay wiyee ko no hooreejo o en ndewni noon cagginaaji meeɗen fof e ko yewtere noon fof en ndewni teddungal ngal e hooreejo o hono Abdoulaye Alassane Dia yo Allah yombo moƴƴere e ngal biigo hee on ɗo ko musidɗo mon Mamadou Boubou Dia tan ɗo ñooli ɓogge addana heen seeɗa yiyande muɗum on jaaraama assalamu aleykum laawol gongol banndiraaɓe carɗe dartale pinal fulɓe on calminaama noon kala e kuubal on jettaama Aissata Ba calminaama juuraama Moussa Ba ko hono noon Yaya Seck mawɗo Jam Modou Boubou yiyande ma yettiima juuraama no feewi wattanaama seli en mbino ko docteur kono kadi ko ceerno e o holliri ɗum tigi rigi artikel lawol konngol Amadou Samba Dembélé Hammat Ba ɓeɗo fof kettaama yiyande mon jettiima Allah jaaraama on jaaraama ɗum noon eɗen coynoo ɗo mawɗo meɗen ceerno Abdou Sow en jogotonooɓe jokkude kono en njowat haa ko tello kayna keɓen anndude ko haali inchallah on calminaama on kala kuuɓal no juraaɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم
ورحمة الله وبركاته بالجلال أمن بالجامعات بالدار في الفل وإن كان مسلمين للإسلام قولا من المسلمين لأن القرص أنجورا من السلام أن يابد دعاء أن يبدأ دعاء الحمد لله رب العالمين يبقى من كل من الجمع جمع الويبقى ما شاء الله تعالى يعني من يجب الله تبارك وتعالى يعلم من الأجمع إنه الأرض يا الله ولا إنك فجي به المناجي متري بها كيف يعفى به المناجي بقتوج بلنا به البراج ما شاء الله إن كان مني كدي موضوع لنا عبد الله السنجاء كان من دولي ما شاء الله وأنه كأن يرجع حلبه ما شاء الله كجيرين لأنه كجحاج كجي جلت الأول ولي ما شاء الله بالصبح إن يعني كاللاد إن يعني كجحاج ولي يعود فولا ما نجيكو جود ما نجي فتوكو أن الجمهور والجحاج ولي الحمد لله رب العالمين إن اللي من عنده ولا يوسف من عنده قوة بيجي والمنقل عند المناهج نقول لما نهج جود ونقول لهم جود على فوق فمكه ونقول لهم جلس غنياري نقول لهم جلس نقول لهم يودم وينون مناهجوني يوتر من عند قولي جيد بلا سالنا بمعنى هجون اليوم كهود وإيد ولا كوانا كوتي ولا كولي ملاد ولا يملاخ بلا نموت ولا موت يعني كأنه يكون يوترن بمعنى هجون يلس ويمود كأنه كلهم الموند نسيل وانه ويسد فف ويقول بنا لفف كويد إنه موت ولا موت يعني ɗum ko geɗe kuɗɗiniɗe sariya l'islam ewa darata mbiya ina moƴƴi ko hatir walla daroɗa mbiya moƴƴani manajin ko akhtar eyi wonno al-islam ko silaha haddayn sharia o ko jogi saari mbanni mbelenneji ɗiɗi sa wi ko moƴƴi moƴƴani a waɗi manajin ko lortama sa wi ko mana ha joni ina moƴƴi sa wi ko moƴƴani ina moƴƴi kadi fof foti a waɗi ha hande ko lortama ɗum noon wadde ɗeɗo geɗe ina juuɗo ina foti mana ha joni newade hen ƴewtindo hen fawo hen e mana ha joni e jiyanɗe ha tenti e mutaqaddimina en e muni ardiɓe ɓe ngannduɗaa wonnoɓe e zamanuuji ɗi ngannduɗaa guppaaɗi ewa guppiiɗe ewa machallahu wonɗen en koye zamanuuji mutaakhirina en ɗi ngannduɗaa ko tunwuɗi tunwinaaɗi so a ɓoolnewtinde tunwuɗi noon tan hay an so a renaki a tunwotteeno so tawi kadi ɓooliɗaa ko laaɓɗe e machallah kadi ɗum ɓeydanma tan ko laaɓa ɗum noon ko ɗiɗi hen ko tan machallah en keɗima bandiraɓe telliɓe ɓe guilay machallah hadirata dia en ha yetti das en ha yetti machallah ceerno ba moussa en tan ha telli less saabu sen mbiɗen kaala sen juutat ewa taw joto o ala ewa kadi mana joni hituji ɗi kadi keewa tawa kadi mana joni fayida walla famɗi ɗum noon wonɓe dañƴen hen heɗade wonɓe hen dañani hen heɗade e ala kullin machallah en piɗi kam telliɗo ɗo foof kam woni mana joni anniya muɗum tan piɓɗen ina yiɗi moƴƴinde ina wawi noon wasa moƴƴinde ɗon yiɗa hunde wasa ɗum wadde piɓɗen kam ko telliɗo ɗo foof ewa e ɗeɗo gooɓe jiiɗi ewa anniya mum hen tan ko moƴƴinde ewa ɗum noon wadde enen machallahu
enen yiɗɗen ko moƴƴinde jaafoɗonde banndiraaɓe en kadi won haali tan kadi jasnonen ɗo enen ne machallah fodde faamawo mumen heede heen fodde faamawo mumen e mana joni e mana joni mawdu o no mana joni kaddingol woni saalɗinde sukaaɓe rewɓe mbela ko hunde waɗɗiino walla yiɗaani walla sunna walla hunde haɗaani ko ɗum tan tanno fof ma en tanno ɗo e duttorɓe ewa machallah ɗum tiwiɗo ni won deftere nde ceerno abdouɓe ɗo kono en cuwa taw dañi jangudene sikki alaa ko moƴƴere deftere kam sa jindi ɗum tan ala fof sikki alaa kono enen timɗen ɗo ko e deftere wiyeteende tarbiyatul awladi fil islam تعليف دكتور عبد الله الناصح حلواني كلمني ما أنا دكتور جالو إلى هورا دكتور عرب أرئي أدوج بخير يعني أول السوداء يدل كلمة أول السوداء يدل كلمة ما شاء الله لأنه إلى دين هذا ما يكاد ما يفهم يدوت على قول كلون إن المبعث مسيء يدعو المبعث الرابع موضوع ختان المولود وأحكامه تولد تقول إن يا وجه مو إن يا وجه جهاد يا وجه جهاد كأشوف وبحكم كون معنى الختان لغة واصطلاحا هل كلية معناها جوني حد تبين اللغة طريقات العرب واصطلاحا تبين ما يسنت حالة السنت والختان في اللغة معناه وقطع الألفة جدا يعملون heɓe walla juutuɓe men kono noon hunde moƴƴi ko faame ewa arab ɓay tan ko ɓe kiɗɗi koni kono noon tawi ko kaalaten ko sharia kaalaten ko ma faame mino o wi ko wiyete ko woni kam saɗa haala ɗum anndu ko ɗum woni eyi ko ɗum woni ɗo koye taarif holko woni faaɗineede holko woni haddineede duhneede haddaade ɗum ko konngol mana joni so tawi ko gorko e mana ha joni wonko taƴete en jogii taarif ko jogoran makko e wonko ittete heen so tawi ko debbo kadi wonko ittete heen joni noon tawi ko gorko to bani pulaar wiyete ko ma joni ko duhneede woni way kono hanki o helli faama o duhima suude so tawi ko debbo wiyete ko saalɗineede e pulaar fisti ko leesɗineede fisti kankone sergal ngal digal wonko leesɗina heen ko ittaade jaafo ɗon ɗum woni o yumani joni ko ɗaɗɗo an ulfata woni jaafo ɗon woni suɓɓudu gulel gulowel e hoore ɗum jogitaade gorko cudduwel mana hajini hoore sergal nge ɗum wiyete ulfata ɗum e pulaar e mana joni mbimi joni ni ade ɗacca heen mana joni haɗe ɗum yani suɓɓudu ewa machallah joni noon o wi ɗum koko wiyete to baŋnge haala so wiyama tan alhitan walla wiyama mana joni haddinama surtout ko yeeɗi ɗon guyel haƴama tawi ko gorko tawi ko debbo ne ko foti ustede makko ustama wiya o haddinama tawi ko gorko mbiɗen wiyete ko mana joni o duhima o duunama so tawi debbo mbiɗen o wiyete o saalɗinama ɗeni pulaar hen goto fof jogui maana muɗum saalɗude hunde ko lesɗude ɗum eywa machallah duhaade hunde eɗen nganndi ko ɓornaade comcol e
awra neɗɗo o ɗum wiyete mana gila du'aade bande pular ɗum ɗo ko kalne ɗo ko woni في اللغة وفي الاصطلاح الشرعي كلية منازل الختان هو الحرف المستدير على أسفل الحشفة أي موضع القطع من الذكر وهو الذي يترتب عليه الأحكام الشرعية كما روى الإمام أحمد والترمذي والنسائي عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا التقى الختانان فقد وجب الغسل. وفي رواية الطبراني إذا التقى الختانان وغابت الحشفة فقد وجب الغسل أنزل أم لم ينزل. كلية اصطلاح وني خنتيرني كو سكي بيرني هورين جوغرام غوركونغي كو كاندي بجونكو يعني تكون سوء كونغيسي دون نون حكاية أمده تأييد أمده تأييد أمده ما نهجوني الختان بني استلاح من كهان كل تترتب عليه الأحكام الشرعية يا وجب قرق صف ويدون فلي الإنجميهن كما روى الإمام أحمد هنا الإمام أحمد الترمذي إمام الترمذي الإمام النسائي عندي النبي صلى الله عليه وسلم إذا التقى الختانان فقدنا التهناد الكوريان ترقى القرق الدهيغل ترقى الجب الدهيغل فقد وجب الغسل أنت فإذا من ذلك ما نهجني وإمام الله قد جناب هذا رواية شامل الطبراني ونيف إذا التقى الختانان فالتهناد الكدناد يعني هنقول فتلا يعني جب القرق وغابت الحشفة حشفة والهور ترقنغل وينزلني فقد وجب الغسل وجبني ولا وجبني يعني جام يالتمك ويالتمك أنت الله قال ما نجي نوديه وذلك فبني ختان ما من فتي أول حديث قول صحيح رواه أحمد والترمذي والنسائي هو يرتاد يده أيوة طبراني كبنين إذا التقى الختانان ولا ثلاثة نبيلون ختانان وكجنان ترقى القرق كجنان ترقى الجب كجنان لا ثلاثة نبيلون الكوريتا وجبين إسيام يلتي القرق ولا يلتاني كان بإلف والله قال وإي ما يمأي جناب لو دو والأندر ييدي واندي جبون واي حداد جبون حدو جبون كويكو إذا التقى الختانين دكتورين أحمد النسائي ما شاء الله الترمذي وقدنا إيه كوني اللوان قال وإيه إنه فستيكو كتصريح التبيين ومراد النبي صلى الله عليه وسلم وقد جبنا واي جهاد جبنا واي جهاد هجينون عندنا كو واجب ولا سنة ولا ندى ثم أريد شرع كاين كل هم في أول حديث يجبنا واي جهاد يجينا دوب الجبول كل حكمه من حكم وجوب ولا حكم سنة ولا حكم مستحب ولا حكم وحكم كانكو كان مكان تفسير مودمه وهي الأحاديث التي تدل على مشروعية الختان ولون قدموا نقول قال نقول خصوصا وانا ورقة إن قال أنت وجبه كقومي ولي موجود الجبه كلون إن المؤخر قال أنت حكم حداد جبه يقول خفوف حكمه هو عند الشريع هو الحكم ما نجي الحداد كيف بركو في جبل الحد حكمه ولا في الحد صار. في الأحاديث التي تدل على مشروعية الختان كثيرة
نتجئ منها ما يلي. روى الإمام أحمد في مسنده من حديث عمار بن ياسر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من الفطرة المضمضة والاستنساق حالتي والاختتام إن الجياء فطرة فطرتين فطرة إيمان وفطرة عملية. فطرة يعني فوق السنة جنون دليل ما بيتود حديث كثير الاختتام ولدتوه النيابي لا فما يدير السنة ودك وقول كل مش دينك السنة ولا واجب هذا من السنة من الدليل من هنا. وفي حديثين صحيحين من حديث أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الفتنة 5 الختان والاستعداد والفتنة فطرة وين تقول مؤيد يعني ولا بين السنة نأخذ ورد أندم حجي هذا لو أريكم أنا أجيكم حداد حاجة وفلاتي ورد نافع هو تاريخ الدنيا وسط الأمين يكون عند الإنجيل جل من وني يعني جليل جميل وانزلت هذا الجرك السنة ولا واجب جل ولم يقول هل الختان واجب أم سنة لا حداد كلم وإن واجب وإنكو هو إكو أحداثا إنكو كابكو جيد والله سنة وموجها المؤثرة النبي صلى الله عليه وسلم يمر كالنبي صلى الله عليه وسلم سو يمر يمورهم وانتين صفة واجبني ونمدل دون الأمر جابنا من كوجم الدكتور مانجي محمد الصادق العيني. واختلف الفقهاء في أمر الختان هل هو واجب أم سنة؟ من التفوفين هاي كلام مسألة بدأ اختلاف بدأ الأولى وودن النقص يادو يند إفهام مول يومان هجوني يمتي فرق فريد نجوله نجي كندل واود ود إفتاء واود سجد واود أولاد وودهم يادو ده شديدو وفي على مرة ما دام هو جرى الخلاف كلون ولي اختلف الفقهاء في أمر الختان هل هو واجب أم سنة؟ أي فضل قالوا بالسنية السنة به قال الإمام الحسن البصري والإمام أبو حنيفة وبعض الحنابلة وهجتهم في ذلك ما رواه إمام أحمد عن شداد بن أوس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال الختان سنة للرجال ومكرمة للنساء. كان حديث كبير رواه إمام أحمد عن شداد بن أوس عن النبي وإلى سلسلة الختان ذو نادي ورد كالسنة ذو نادي زود كمكرمة كالتدوغات 51 بلند الحدث هذا التدو كالتدو سؤندو هاكي ما سؤنو حديث أولويرني ونكو جبلا تبين التدوغات ما حديث أولويرني سبب أوليكو ومكرمة للنساء هل سنة هو الأندبي والمعنى المكاريه هذا إمام أحمد مسجل كان حجة وعند إمام البصري إمام أحمد أبو حنيفة أبو بعض الحنابلة لو حجة وعند هذا قرق السنة وحجة كذلك أن الرسول صلى الله عليه وسلم قرن الختان في الحديث بالمسنونات حديث أولو جلال صلى الله عليه وسلم ولا ختان وتار حج نادم جلال السن بيرو حديث السنة أي كتقليم الأرغافل ونفس الإبت وهو تركيب ورجي الناس أكوناتهم إن بيت وجه جلال صلى الله عليه وسلم ينتني ما نهجون جهاد قد السنة ود جهاد السنة ولا واجب فالذين قالوا بوجوده سينو الكذيب جهاد بإمكان الإذن كفاته وإذن الكلام سواه والذين قالوا بوجوده هم الشعبي
والربيعة والأوزاعي ويحيى بن سعد الأنصاري ومالك إمام مالك والشافعي إمام الشافعي وأحمد إمام أحمد. وشدد في أمر الختان الإمام مالك حتى قال من لم يختتن لم تجزي إمامته ولم تقبل شهادته. يعني جمت الإنسان يجد هذا قرق واجب واجب كساوتي ستك بكودين قول إن بتاعي بيوتا جونن أويلون لما مالو سكني على هذا الدهاد هاو أوي كلا قرق ودهاش يولا ساوان تعلمي كوسولي كوسولي ساوان تعلمي إمام مالك كن أوي أوي ولم تقبل شهادته شهادة ساقل نكتب بساش بسيب الدهاد إنكو قرق نقولون ودي كانكو وجاكو إذيب دهاد واجب دل جود حديثي روى الإمام أحمد وأبو داود عن أسيم بن كليب عن أبي عن جده أنه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال قد أسلمت قال ألق عنك شعر الكفر واختشم وبي ما نهجني أولوغوك بيت أسيم ويبامك وي ما نهجني أرينو إن سلسلوين سلسلة توبي لا يم ألق عنك شعر الكفر إتو كيف الفلت والسرب وغارنا أهل راسه وقت الدوه والحديث إمام أحمد وأبو داود كان كبير حديث قلنا وروى حرب في مسائله عن الزهري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أسلم فليختتم وإن كان كبيرا يعني بكبره حرب المسائل دفتر مكوية المسائل وحبر إبديت الإمام الزهري ووي نلا صلى الله عليه وسلم كان نجأت على يودوها سكمو والويبي حديثه ضعيف وإن كان ضعيفا فإنه يصله للتقوية والاعتدال ويأتي حديث اليوم كولولو يوم الجوجي حديث هذا يقول إذا قل إباو السنبين دمو يتوقع دمك هو صحيح. وروى وكيء عن سالم عن عمرو بن الحرم عن جابر عن يزيد عن ابن عباس قال الأقلف لا تقبل له صلاة ولا تؤكل ذبيحته. في الوكيء عن سالم عن عمرو بن الحرم عن جابر عن يزيد عن ابن عباس رضي الله عنهما وي سلسلوي الأقلف إلى البيت السلم كما حداش من الأقلف ويقول لا تقبل له الصلاة سو جولي ما كنت جبسان سو أجير سنيا مساج لماذا جولي ما كنت جبسان ولو قولي للكال التوني سو أنه ما دام إنه هين والإفرازات جنجال ترقى المقوه حيث على فن الوجه لابد هذا لابد وجنون تودين جيسو صحة الصلاة والطهارة سؤال لا بأي وجه جل مكسلة كانت جل مكسلة ما شاء الله في وجهه كل سنة كل يوم مساج أي وهي إذا الصحة الطهارة والصلاة موقوفة على الختان ود سلود لابل نتلو وسلقه ولا أفته لاب يجوز ما كسل يمشي كو حدادا كان كغرق ولهذا منع كثير من السلف والخلف الصبو قولك وهاتلك سلود لابل نك سلود جود مكو فيكو يجوها سوء جوهاش النبي مؤيب اللومتي مؤيب نجي ما قال ما كسل وكل أما صلاته مع نفسه فيؤد معذورتين وجود نكوهار مكو ويؤم إلواي تسكيدة وأمجأني هندل كمان معه ثلاث بودين هنو الجدير شوف الإخوار المؤمنين أنت قرفني
سجولي أن يغنت كان ممكن سلة أجولنا وقت أولي قال تعالى ثم أوهينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا الذي وحي يما إما عن النبي صلى الله عليه وسلم نهاية نيمة ويكون بينا أن اتبع اليوم ملة الله والإبراهيم حنيفا ونقول لا كفو أوني كفيواني كفو فاجي كفيل أي أو إن يجب أن يبقى أراني القرآن حتى إن أراني القرآن أراني كل فالرسول صلى الله عليه وسلم وأمته مأمورون باتباع ملة إبراهيم يقول أن اتبع ملة إبراهيم أي والختان من ملة إبراهيم عليه السلام ختان جاءك دين إبراهيم ومما يدل على ذلك ما رواه البخاري ومسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن إبراهيم عليه الصلاة والسلام اختتن وهو ابن 80 سنة. إبراهيم دهيك إليها دون شفاء الإجياده حديث البخاري ومسلم يورثون دونكولون لك وجدوا هذا من سنن إبراهيم وأجد إبراهيم وإن كهورم ود إن الكليات إن مثل يندو الله والإبراهيم ود إن هذا من ده وإن هنون وإن وإبراهيم أي وفي رواية على رواية أنه والإبراهيم أول من أضاف الدين إبراهيم فؤادي جبت خشم وأول من لبس السرايل بيان في إبراهيم فؤادي فؤادي التوب التغوري وأول من اختتن كذلك إبراهيم فؤادي في المعنى التوهاد أي واستمر الختان بعده عند دوه قنقل جوك كندري شغل نكو سلوشري وأتباعهم حتى بئس رسول صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام لنا إن كان يندو ملة إبراهيم ودعاء ثم أوهينا إليه أن نتبع ملة إبراهيم حنيفا إتدو هذا جاكو ملة إبراهيم يقولون ودع إن إتدو هذا بهذه الجهة كان يقول مثل وقت كان ما شاء الله كوني ينكم يهدكو يوتا يقولون ينفع وادلون ما شاء الله إذن جفتو يكون موضوع ميرنكو موضوع خوجم دفتر دكتور مقادمكو عبد الله ناصر ألوان نبيدن دفتر مكوكو كل هاود دفتر عرب دين الجياد أدونه يقال أنه تربية الأولاد في الإسلام هل على الأنثى ختان لنا جب كنا دفئه كنا وئه فالإنات ومجابه أجمع الفقهاء والأئمة المجتهدون جنبان الفقهاء أرجي ما نادي من المجتهدون وين وقلنا هذا سريان تبقى مجتهد كان فوق الكوري على أن الختان مستحب للأنثى وليس بواجب فعل نادي جبك قهولي أن الوقتاش من الكوري على أن الختان مستحب للأنثى وليس بواجب اللهم إلا في رواية الإمام أحمد بن حنبل صلاة إتسهن رواية أحمد بن حنبل حالي وقوة أدمير إليه وهي أنه يجب على النساء والرجال على السواء ولد هذا سنوئي الروء والأفوف إمام أحمد بن حنبل حالي والرواية وهذه الرواية يقول إمو قلت أولي يجب على الذكور دون الإناث أي كتور الوقت إنه الدعاء واجب دون ويو إنون ولا واجب كي إيه والرواية إنه كل رواية قدرنا يجب على النساء والرجال على السواء
رواية كذا رواية دي مؤمن ويكو يجب على الذكور دون الإناث هذا رواية كأولي وافقة ما أجمع عليه الأئمة الأعلام من الفقهاء والمجتهدين في أنه مستحب وليس بواجب ذو هذا اليوم وأن يفوف كوريا كي إنده ولا واجب ويقول كانكم معنا جيوين ما نجيكم هاي على كل سنغت في معنا جيوين إن الأيام لنا فما من حاله والنبي كارثه وهذا جبو كارثة بدي أندو توغادي أو دكتور أو شيء وهذا جبو كمستحب إن يبقى إذا كل نوسيل أمره نكف ودعم على حبه هجنون إذن هو إلى مسألة لم يكن أهل الدراية ويجب إيمان أن يفقه أن إيمان هجوني جد أو البستين ده كل أنه ولا الجدني كل شيء إيمان هجوني دكتورين المهم فإن جانا نرتم وقال المسألة أخرى مسألة خلافية يقول السجن هذا وياخني وياخني يقول هو داي على مجرد خلاف دكتور الشيخ عبد الله جاني بن ما شاء الله أن يبنيه كل جيمي ديس اللي أول كونفرنس ولا نه كل كلمة دين تابع هذا كل كون يكون دين غلاه كل رجل هدي فينتين والهنتي لام وجهين تدخل يمكن هنتي وجه لام كل ما دام هديتن كإفهام ويمون هاي قوت وتحدي قوت وتأيدني قوت كمان هدين كمان دين ولا خطوم ولا خطوة ولا قعلة مجرد خلاف كذي كان اللور الوي كان اللور الوي حق اليوم سنة أولى النون أرسل سريانا الجنغا تكوي طرف كل يده سريانا ورجم على حال كل نفسه ياجه نفسه فد فاما مهما وتوقع عاطفية هذا في المجرد يدخل ايوه يوم تعرف قال مرف قال ندلا وجهة نظر مو إني جالو على أمور حيث الولد حيث الولية مؤمن كل الولد يولد كان الدور بالبركة ايوه هذا ده يقول هذا ده يقول سريع وعلى ونانو الفتي جبولة سن كما شاء الله كو ربنا كو تبتين مصلحة شريعة وكو ونو رتلو كو مصلحة جود رتلو كو مصلحة يمبي ما شاء الله ربما نجد هولي وتوانا من مصلحة يمبي ربما نجد هولي توانا ما نجد مصلحة يمبي على كل واسع دونا دا أفت مسألة أون جانا إنكم مسألة خلافية كو لورا كد لورا كلا لكل ما نهاجين الماجين السلف جادكو فسلسي عليها يادوهن ونوكوي أسوراجي مزكاة قبادي يمتى وطلون على كون هاجين سونا اللي ينكاغا ngandano politique ngandano maji dawrugol ngandano dum ngandano dum ndedi no tan ko ƴeewa ko ɓamta diino bayna ma non mutaakhirina en ɓe heewɓe heen wiyaani ɓe moƴƴaani kono ko heewi heen wonno dawrugol dawi leñol maako dawi e wonde ɗum ɗo ko oɗo diino ko kaari en jeyi oɗo gaa ko tumɗo jeyi ɗum nden alaama yimɓe fof ne jamno diine ko Allah jeyi
كنا كالفاج حندنون ونيو الدين عارف الإنجيل ولا بين عارف ولا أمه بين نون الجري الدين يندي وفي هذه نيجي من بس ما نجي الدين ولا ثقافة هو الجيل دين ما نهجوني كجلال ما نهجوني كأحكام إيمان لا شعائرية عقائدية عملية كلهم دائما خلاف بين المتقدمين والمتأخرين بس يسميكوا يادو متقدمين عنده متأخرين عنده كيف سوائد كيف هم كنا فيهن كذي بأيدي إنسان تكوي هذه والحديث يقول ما شاء الله يجب غرنا ونو مدينة أبيس يمدون النسوك المدينة يجي حديثه يجي مؤثرها ونبيع ما يكون ضعيف ونبيع أولا من يكون ممدود ونفع الطبراني الكبير تفترق إمام الطبراني ويقال الشيخ حديث صحيح دون الأذن إمام علاجي يبقى والآن حالات يوم من ذلك ولا سنة بلا إنني إنجي يقول إن حد جبهة ذات بالإنجيل يقول على سبيل المثال يريد وند على القرآن بلا من يقول أنا جبل أردو يقول أنا أجي جبل أردو يقول أنا أجيبه بلا ولا سنة ما نجي أجيبه إن وجد كم هذا سؤال قول هاي كل وجد يأخذ دائما إن كم قريب لي سنة يدبدوه كل مليان يعني لا فينا يجي وجد مليان القرآن مليان حديث بيدبدوه تجد وجد عنده يجرب عربي من المتأخرين وعنده كان يجي ما يجي الضرر يجي يلقى فلان ينقل ثم ينقل جل كده ينقل إلى أن عندنا فوت حل خير من أول شيء عندنا أكو تنسيقي منظمات ونفعل المجنجر دو إذا في يكون در وتجيب ما عندنا نفعل أي بس إنه هذا إنه من دم سبب إيه رجع نقري هو فوت ذا كل كل بيت فستا إن يكون إن غيره كل بيت ما يجي الدنيا سوق جبو إن أدري مو كذا إن أدري مو كذا إذا يوجد أشل هذه سوق البيت نوته يبي بيقول فينا إن نقولي إن تشيلي إن بين جام كتودني كإيمان هجوني آدم مستري على حي بيت ألف مليار استريها إلى دب ما نجده اللهم صنعين عبدين بتجيد دكتور عندي إنه متجاوب كلام هاي تقول أي طيب إنه أنا فكرة بيتناني قول إيه نفس فكرة دكتور عندي فكرة هاي شغلة المتجاوب ميراكي ما له بتجيد ولا ميراكي بيتنا ولا نعلمي إنه اللي إنه جالس دكتور عندي إنه صار تسكي خبير المتجاوب تسكيه دونك ولا حجة ولا من إيمان الجنرال مثل إنه وقت بلا الريوم قلت هنا الريوم سؤال ولا يقول موجود ولا يقول موجود مذكر اليوم بيكون بعد فوف يوجد فترين يريدون والدكتور عندي فترين يوم الساعة إلى وقت ما نجي الموت مريض أقول إن كان فلي يقول إيه فكرة جنبهم ما تكين مكس يسمع عن يجي دكتور يشوفني إن كان يجي أساره بس كلام إيه فقال كيف يقول تعال في الوجود المدرب إيه أمي فتري ما نجي إنه إيمان هذه اليوم إنه يعني كل
yo ƴeewe rewam so ɗum waɗaama ngono jam heen ɗam so ɗum waɗaaka rewam ngono joom heen hollen ko ɓuri mawnude sen dokkiima annduɓe mbi wonde mana joni dakamme ko geɗe sappo heen jeenayi ko debbo jeyi gooto gorko jeyi so tawi o saalɗinaaka o waawa yundinaade woni wiiɓe noon annduɓe no mbii noon so ɗum ɗo ine tabiti so tawi so saalɗinaaka o waawa yundinaade o yahatan omo yiiloo walla mbo heɓi fof omo waawi josondirde mum eywa omo naatna e renndo mana haa jooni ɓesnguuji ɗi ndewaani laawol yo yaani omo bonna renndo ngo eywa ɗum e saalɗineede mo eywa embo waawi waasa heɓeede haydara sabu eɗen nganndi renndo men ɗo ko so wonaa hannde ko ɗiɗo ooljiiji ngari fof ɓennuɓe fof e joomum yaafuni heewɓe heen ko ɗon ndiri kono no nguurini cellini jibini joni noon so tawii daral o ɓuri mawnude ina waawi woppeede tawi ko daral so o saalɗinama ɓuri mawnude ina waawi woppeede kono so tawi ko daral so saalɗinaaka ɓuri mawnude yo saalɗine kañum ko woni ko yo daral mawɗo o yo rende tan oto ƴeewe baŋnge goto tan wonde mawwani walla mawwasini ɗum kañum foti mana joni ɓeteede ɗum ɗon noon mana joni docteur ɓen jogii heen yiyande ɓen jogii heen mana joni yiyande ko ɓuri haffu mana joni daraluuji tan ko on tan waɗte so daraaji ɗi loruɗi ɗi ngardi mana ha joni ɓurtuki a haffu dararayi o waɗetee ko dara loro ɓurɗo famɗude o tawde kadi ɗi fof ɗi mbaawa kewde ɓurɗo famɗude o ɗum noon ma ɓete wonaa tan ɗum ɗo ko nande hon ɗen ɗon nde ɗum ɓenndi nde ene juuti kono joom defte nde ine jantinin ɗo ine waɗi o wini waɗi ko wiyetee machallahu maɗi hikmatu mina hisani hol ñaanal ngol ngal e dureede e maɗa hikmatu e fawaidu sihriya e fawaid mana ha jooni diiniya azima nan heen heɗata ɗo mana joni juuti machallah ala kulli ko jinmi sakkitoraade tan ko yimɓe ɓe gooto fof yo hakkille oɗo ko masala khilafiya eyi ko masala khilafiya bahta ala fof baawɗo arde tabitina wonde duhaade debbo moƴƴaani tan so tawii kadi goɗɗon kadi ara kadi kayi wiya mana de ina moƴƴi tan ɗum noon tawde woni masala khilafiya ko noon tan ƴeewte tan koko mana ha jooni ko ɓuri hoybude e loruuji so tawii ko saalɗineedemo de ɓuri hoyɓude o saalɗinee so tawii ko waawa saalɗineedemo de ɓuri hoyɓude o waasa saalɗineede kono wona tan kam ene ƴeewe baŋnge goto tan so saalɗinaama ne wayni ene wayni so saalɗinaaka toon waya ɗum kadi yo ƴeewe sabu annduɓe wiiɓe mana ha jooni tergal debbo ngol hassasiya mo jogii o ɓuri laabi sappo hassasiya goɗɗo ma joni tergal goto ɗum ko annduɓe mbi noon oɗo hadis mo kaalami habri ngo ko ma joni rawahu tabrani fi lkabir عن الضحاك بن قيس قال الشيخ وللشيخ حديثه وهو حديث صحيح أي وفي قوله من يكون الناس صلى الله عليه وسلم لأم عطية ولو دب إمدي وأنه مدينة أبو دون النسخة وللناس اخفدي سال إمه أي اختتني النساء بقطع البذل والكد kusel gonne dabgal ustengel ngam ustude mana joni sahwa faris ustudo li anna tarka qat'ihi yuksiru sahwata sabu indi woppude waasde ittede hen ay dande ina hebbina e makko sahwa jakalle fa yahmiluhu ala zina duyama mana hadi wadde zina ɗum noon o wi wa qawlu sallallahu alaihi wasallam wala tanhaki أي لا تبالغي في الإقصاء أفتح على فأفتي على بي أدن في الدب وكذي
ذكره الجمع أنت ونفت جوغال الدخل سكي أفسام تكتير لكو إتما علي ونفت جوغال الدخل أو كان كل أدني كريم أنا أولي ما نجيك لا تبالغي في الاستقصال لين فيفوت حظ الزوج منها سبحتي وجبتها ما نجيك الدخل اليوم تلقى دبو ما نجيك يحس أكثر مما يحس هو تلقى ما نجيك الدخل كان يمديك هذه الدبو إن أدنى كدي يسنغو يود إن أدنى يسنغو يود ويحسن جمال الوجه وينظر للوجه حديثه ما يدن يود يسنغو يسكي ما يجي وطامه إن جيرو ما شاء الله لون توبكم نلقو كلها يعني كل جيش كل كامل على كل في الأمر من يندم مسألة مسألة خلافية منكم جادمك باسي على ستوي كبتي ونريوان وني أساد إناده من إن تبتني من ونريوان وني أواساد إناده يوقع رندره قال هل توالو ما نهاجون أخف وجه وجه kono ko tawɗen ina waɗe ujunnaji walla temedde ha hande ɗo wonɗen ɗo mattinen haqqillaji kadi ɗiɗo ONG ji garoji e men sa aɗinde moƴƴaji ɗi en mbaɗen enen ma tama sin juɗɗe potani wadde maɓɓe etimade so tawi ko geɗe jowti e diine men arduɓe ɗo mbiyamaji saabu kamɓe woni haaji ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم كان بيقول حاجه مبدا اساسي فاندا مبدا يمار كبنود الدين كبنود الدين نون ɓuri waawa fuɗɗa fof ko tan ɗum woni ne puɗɗorima toon min e yiyamdam ɗum ɗo min bannam hen gartiren haqillaji tan kuutoroɗen o mana joni miijoji kawraaɗi paamodiraɗi kadi eɗen jogii e yonte men heen seernaaɓe ko annduɓe wiyen gona annduɓe kono noon so tawii miijoji maɓɓe luurdi e miijoji ajinooɓe ɓe feewɓe ɓe min jaademi koye ɓen sabu hannde geɗɗe fof koko wonko naatti heen fof wonko naatti heen eyi saba ɗiɗo batuji mbaɗama ɗo ummade 2010 walla ko aji ɗum batuji mbaɗama ɗo e almameɗe ha woni hen fiintude donc ɗum ɗo joni wona hujja wonde ɗum moƴƴani saabu won almameɓe jooɗi tan mbi wonde e ɗum tabitani ga walla ɗum wona hujja won almameɓe jooɗi ɗum mbi jaadani hen won almameɓe ɓe joodaki haɗino jooɗe mbi ɓe jaadani hen donc e etibar oto wonten e jooɗiɓe he tan mbi mbiɗi tan heewa tan ko noon haɗa wona noon eyi wona noon won jooɗiɓe ha keewi ewa manjum jaadani e ɗen ɗon jiyanɓe saɓa hen Sénégal nde waɗi o mana joni sariya muɗum wonde mana joni ɓiɓɓo caɓin eɗen nganndi ko ɓuri heewde Sénégal yaadani e miijo heddiwo noon ko laamu waɗi sa luundima fayma sari ala ko joganiɗa ɗum kono ko ɓuri heewde e saabu Sénégal yaadani hen ina kam min musidɗo alhamdulillah suwa ɗum wadde eyi suwa sabu hay so yiɗi wadde appliqué hen effectivement sino waɗani wonno ko jotodiri muɗum tan e pelle aduna jogui masalaji keeɗi wonko caloto wonko ɗum ɗo ala kulli masala o ko masala khilafiya ewa mami ɗo feɗo qissa kawniɗo kadi koye Fuuta waɗi wiyama ɗumne wona duuɓi ɓooyi koye duuɓi sekka hiɗɗoɗi won gure ɗiɗi sukaɓe mbaɗen tournement ji gure ɗe noon ko jelodiroje ma ko jiɗɗo foɗodiroɓe feewi eyi joni noon kamɓe jaadi final eywa nde ɓe jaadi final
hade yalam wardu caɗele on ciila e foɗodiral woodi heen wuro annan mbela ko wawi ala kullin ɓe mbaddi kawde ngel heen wuro sikki ala gañimo sukaaɓe rewɓe wuro ngon sukaaɓe gañiɓe jeeni de koye maɓɓe ɓe mbi yoɓe jaasi sukaaɓe worɓe ɓe goto fof ɓe dokka ɗumen koye maɓɓe bonis sabu allah e weltare ɓe jehi ɓe mbeɗi noon ma won diide limti ɓe jelti heen e maji e jamma goote tan a baali wiya ɗum rewila nde tawa woni heen ɓe mbele kamɓe fof tawa ko ɗum haali kadi wona bihi koye fuuta sohlani wiye fuutare walla wargo walla funnen walla nen walla ɓuri sabu hunde malaji sirri ɗum ɗo fof koye dillaji e wonde kam geɗɗe ala ko woni heen ala kullin ko raɓɓi heen ko tan banda men oɗo ko masala ɓiɗɗo hay gooto oto daro tan wiya wonde ɗum moƴƴani ɗum ga ala walla e ɗum moƴƴi ko masala khilaf sabu luurɗuɓe luurduɓe oƴƴo masaji ɓe mbeɗi wonde ɗo ɓe fof hande wonɓe ɗo ɓe fof alal umum luurduɓe ɗiɗo masaji ɓe kaalɗen ɗo ɓe gilay malik en shafi en ahmed en shafi en mbeɗi wonɓe ɗo ɓe fof gandal e nuunɗal e peewal fof kono hay kamɓe kamɓe koɓe luurduɓe masalaji he enen limasaji en luurdita he en mbawa suuji heteɗen ɗum e heddi tan noon goto ɗum manaji ɗo yarata kono kam darade lantal wonde ɗum ɗo e manaji ko bonande walla ɗum ɗo ala ko bonande woni gorte eyi ko hawra ko bonande ko ɗum ko séria hawrata ɗum eyi ɗum hawra ko bonande séria hawrata ɗum amma yimɓe noon so tawi manaji kayen jogima fama numunaji mumen hen ci a sari e a fofti ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ɗaccol haqqi ina wawi ni yo ruttuyo e machallahu yo allah hokku en walde jaam jam hire moon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓe dartole pinal fulɓe on calminama e kuuɓal on jurama en jetti hono ceerno abdoul adama sow mawɗo dimiral e ndeɗo natande wonde fayida no fewi ko yewiti e masala mo jewreten ɗo hono haddingol ɓiɓɓe rewɓe en kettimama kadi joni joni hono ceerno mamadou dia ko hono noon kadi en kettima hono yiyande moussa ba en kettima hono yiyande ceerno sada kelli mo ganduɗa en jogui ɗo laafaji ɗiɗi laafa gadan kaka ko ceerno laafa ɗimmaka kadi ko docteur en kettima yiyande makko wonde fayida amata ba ko hono noon en kettima kadi hono mawɗo meɗen ceerno men amadou samba dembele ɓeɗo fof en beltanima ɗumen no fewi saabu ɓe naati tigui rigui e lowdi yewtere nde kala ko waɗa sujet de débat tawat ko ene waɗi khilaf ene waɗi luural kala ko ala luural hewani waɗede débat en meeɗa joɗade eɗen mbiya ɓe mbiya futuro ko darɗe tati e kam mbiya ala wona darɗe tati ko darɗe nayyi en meeɗa joɗade mbiɗen lewru korka hoorete ko cogwal ɓe mbiya ala ko ramadan enen fof eɗen kawri lewru korka ko ramadan hoorete en meeɗa joɗade mbiɗen wonde hajju wona e lewru hajjere no ɗum hajjere tan koye ndun en meeɗa lurde ɗum ɗum noon kala nde yimɓe jooɗi mbaɗi débat e hunde surtout ko ene waɗi luural noon kala ɗo woni goto fof yaran koye haqqe haqqille muɗum e haqqe miijo muɗum e haqqe yiyande muɗum e haqqe koyete ko interprétation muɗum hay ulama uji mawɗi ene lurti on ɗin masalaji ko wayno abou hanifa ibne hampal en imam malik en haa ko ɗum saabi ɓe ene mbiya ko malikiyankoɓe ɓe ene mbiya ko hampaliyankoɓe ɓe ene mbiya ko safiyankoɓe waɗi noon ko luural ngal lugguit haa ko ɗum saabi goto fof tabbiri e almami muɗum eyi
ko wona e oɗo domaine tan e domaine aji ɗi fof ko noon gayi deke noon so tawi en kettima tigi rigui ko haala ɗo ko en gandi tan so tawi sunugol sukaɓe worɓe ene fawi e sunna e dalilaji laftuɗi kaddingol ɓiɗɗo debbo ene wayno leerani to banggue sariya wonde wonɗo ɗum fawi sabu en jii fawaki e Qur'an sunna o kadi eko ɓuuri tengtude e hadisaji kaalaɗe ɗo ɗe ene wiyede gona hadisaji tengtude ɗe gona sahih en kalina ɗum nane e windande nde ceerno Abdoul windami en ɗo nde en jettimo no feewi en ɓeydima tigi rigui dañde famamuye en ɓeydima tigi rigui dañde famamuye wonde tigi rigui hono no wini tawde ene waɗi khilaf wiide ene moƴƴi nde ene waɗi probléme wiide ene boni nde ene waɗi probléme tawde ene waɗi khilaf ko hono no winde tan ƴewata tan koɗo ɓuuri e haqqille ma ɓuuri nangude peesodira o weɗlima ɗo namdal bangal fayida so tawde ko noon ɗum wayi ko bonnata ko ƴeewen e ko fewnata ko honen ko ɓuuri so tawi ko bonnata ko ɓuuri hewde ngabbiro goppen so tawi ko fewnata ko kadi ɓuuri hewde e ko bonnata ko continuen wadde aduna noon ceerno Abdoul yahara kone yiliya science ene waɗa progrès ji science yahara kone waɗa progrès ji wonko moƴƴinanno hanki hande science tawa moƴƴani an haali a haali ɗum joni mbiɗa Kinemax en hutotono kono joni woppama Nivaquine ene ƴettanno ɗum à titre préventif yontere fof ƴetta Nivaquine yontere fof ƴetta foɗɗere ngam dandorade walla faddade paali hoto arde maɗa docteur eɓe mbatti wiide ala moƴƴani muyninde mi wiyatano ɓinguel ngel suwa duutude lebbi 6 moƴƴani rokkude ɗum ndiyam ene wawi muynude tan tawa yarani ɗum ɗo foof ko joni ari e meɗen waɗi noon science ko witto wittannode hanki ɓe wonɗoɓe kaaɗi wonɗo kaɓirɗe maɓɓe kanno jettinaniɗe on famoye wittoɓe hande ɓe Allah rokki ɗumen hawrude e kaɓirɗe kese kaɓirɗe ɗe ganduɗa encore beaucoup plus précis e ko ɗum tagi science e kala saaha ene découvre hunde ha wiye i enen mbiya eɗen mbaɗanno ni duuɓi temedere duuɓi ujunere ko ni mbaɗan ɗen ala ko bonnani en joni kadi mbiyama ni ala waɗi noon ko science mahi ko wiyete ko découverte et innovation découverte woni yiitude hunde ko andano so ɗum ɗo de deke ene bonna ɗum ɗo de ndeke ne wayni ndeke noon ko wiyete joni e ɗum bonna ko yiitano ko nden ko firtano woodani ala ko joni yiita ko joni science yiita ɗum ɗum noon eɗen poti teskade ngal ɗon geɗal ko wona ɗum ko eko pammi kam eko seeɗa mbeɓe kaali ɗo ko fof eko pammi ko wonde kaddingol ɓiɗɗo debbo ene waɗi luural hay so tawi won ulama uji mbaɗi fatwa mbi ala ɗo ɗum fawi ene wawi woppede won woɗɓe ndeke wiɓe kañum de wonɗo ɗum fawi ndeke ene foti waɗede won wiɓe kadi tawde en tawi eɗum waɗi caɗele to banggue haddinoɓe to nde wonno wona muto fasisine en yo ɗum wattu waɗede e nokkuji cafrirɗi ɗi noon kadi probléme o ko nokkuji cafrirɗi ɗi ko kañum en cali wadde ɗum saabu ko docteur en ene fawri wiyani docteur biɗo e ɗum e moƴƴinɗo kaddugal biɗo debbo wiyani docteur moƴƴinɗo ɗum gila e docteur eɓe wiyeteɓe ko julɓe ha e docteur eɓe wiyete wona julɓe ala fof docteur mo jiimi wi wonde kaddugal ene moƴƴi to banggue cellal en gartu hen ɗum haala won goto ulama uji o wi so tawi docteur haɗima hunde hay so hunde nde konde daguinode an tawde docteur o haɗima so tawi a waɗi ɗum ene wayno ka battiɗo ni o wi so korka o fabila o dagui kono so tawi a yii to docteur wima an noon sa hoori ene bone ma moƴƴani so tawi a hoori a maayi ene wayno ka battiɗo ni
wi hay so docteur o wona julɗo ndeke noon o wi ko hono noon ne so tawi en tawi tawde en tawi hay sinno tawino kaddungal ɓiɗɗo debbo hay sinno tawino ene fawino ko ɗum farilla walla ko ɗum sunna wonno o wi tawde docteur eɓe mbi ene waɗi eɗum waɗi lor walla loruji ni eɗen poti woppude hay so docteur eɓe gona julɓe ala faali noon kadi docteur eɓe men hay julɓe ene kawri wonde eɗum waɗi batte battinoje ɓiɗɗo debbo so tawi haddinama wonko bonnata haddinde nden wonko fewnata mataw wonko fewnata kono so tawi wonko bonnata to banggue côté santé o wi ene sella kanko fiqiyanke o wi ene sella goppira sababude docteur haɗima ɗum ɗo hay sinno tawi koko tagino an kadi natti daganadema tawde docteur wima ya rento ɗum ɗo so docteur wiya woppu sukara harmani kono so wima ya woppu sukara sa ñaami sukara aɗa continue ñamde wi ko bolle puyɗe aɗa continue ñamde o wi so tawi a mayi hen ka barki eyi ko konngol makko ndewnude koye konngol makko ndewnu calminama on jarama on jurama ɓiɗɗo goɗɗo on mawɗo men ja Abdoulaye Alsan calminama jarama jurama ceerno men ceerno mawɗo men Abdoul Adama Sow calminama jarama jurama kadi yalla nurɗin gandal ngal yalla nurɗin gandal ngal kadi ya ɓooye argade ya ɓooye haalde ya ɓooye sindinde ya barke ɓurade ya ɓooye kadi ɓamtude l'islam ya ɓooye ɓamtude l'islam ya jara so tawi en gatti e fatwa mo ulama uji Mauritanie mbaɗi o omo hawre e fatwaji goɗɗi ɗi ngannduɗaa won ɗin ulama uji mbaɗi ɗum sa wutti won ɗin ulama uji kadi mbaɗi ɗum to Égypte fatwa o mi wona ƴelliriɗo e demngal arab no feewi ɗum waɗi mi nelli ɗum ceerno Abdoul so tawi o jangguinde mataw mo ɓeydo fulfitande en ko woni hen ko gonga wona ulama uji Mauritanie fof jaadi e fata o kono ulama uji kam kono tolno e 50 e jooɗo gando kañumen bindi deftere nde ɓe limti ɗo hadisaji tati ene wayno hadisaji ɗi fof ceerno Abdoul haali hadis ɗo nelaɗo sallallahu alih wa sallam wino ummu atiya tawi ɗum ne haddina o wi ɗum yo ittu seeɗa ɓoro ene wayno on hadis edi ilal haaji Abu Dawud mbi hadis o ko dayif hadis ɗimmo o ɓe mbi nelal sallah sallam wi alqitan sunnatun lirijal makramatun linnisa ene wayno wi kaddingol ɓiɗɗo debbo ko sunna wonande kaddingol ko sunna wonande gorko kono ko teddugal wonande debbo on hadis kadi ndi ko dayif hadis tataɓo o ha joni nde ceerno Abdoul e haali ɗum ɓe mbi ko ɓe nani ɗum ko Aïcha ene wiya nelaɗo wi ida iltaqaya al khitanani wajaba al ghusl so tawi kaddinaɗe ɗiɗi kawri ene wayno lorngal waɗɗima ɗon firti ko gorko e debbo fof ene poti hattinade o ɗon noon ɓe mbi ulama uji ɗi mbi kamɓe ulama uji meɗen wadde fatwa ɗo mbi wiide hitanade nde wona dalilu wonde debbo ne foti hattinade ko lafdu o tan wayi noon sabu tasniyaji kewɗi ene ngara e ɗemgal arab tawne toɗɗo geɗe ɗiɗi taw mana o ko geɗal gotal tan rondi ɓe dokki hen leñiji kewɗi taw koye ɗemgal arab al umrani en al samarani en o nirani en o wahrani en surtani ko geɗe ɗiɗi ɗe fof haalte hen taw geɗal gotal tan fodɗi ene ara e ɗemgal arab jiɗo kewɗi wonɗo wiyeteɗo abawayi joni wonande mo ƴellitake e ɗemgal arab no wawi famrude ɗum bandiraɓe ɗiɗo kono abawayi ko jukkata wimoɓe bambo ɓeɗi won
wonde wona dallinorgal wonde debbo ne foti haddinade o caggal ɗum ɓe gartoyi kadi to bange batte haddungal ɓiɗɗo debbo batte mum to bange cellal kañum ɓuri hawnade ni ko tinno tan ko khilafo tinno tan ko luural ngal ko ɗon tan haɗno ɗum kay ko hunde wonde fayida kono ɗiide ko luural ko jarade kay hankkadi ummanade ɗum e nder leyɗe occidentaux ne ngara ha ɗo enen mbaɗani ɗum laawol enen mbaɗani ɗum ñalawma enen mbaɗani timmiran ɗumen enen mbaɗani ɗum hen kaalisa enen mbaɗi hen kaalisaji mumen fof fewje mbaɗa organisme uji enen jaha e nder gure enen jaha e nokkuji enen jiɗi ittude ɗum te kamɓe aroɓe yidɓe ittude ɓe ɗum ɓe kamɓe fof koɓe salarié ji goto noon fof ene jogui salaire mum te ɓe ngara e debbo jaaɗo ha heeɓi duuɓi 70 50 ɓe ngara taw ko ɗum ko woni meccal mum ɗum woni meccal mum ɓe mbiya yo woppu yo woppu kay neɗɗo kay sa fawri jungo neɗɗo e nokku yara wonde fawata jungo ngo yo woppu kay jaaɗo ha woni duuɓi 70 ko ɗum woni gurdam mum sa ari a wi ɗum yo woppu kay mataw ko an porɗa rokkude ɗum ko salaire hono salaire mo keɓata o eyyi baadi kay mbiɗa ko moƴƴani yo woppu ittu salaire dokka ɗum sa ittani salaire dokkuɗa ɗum salimo woppude tede jogui matériel archaïque matériel mo yaadani e renno mo moƴƴani ittu matériel baadi taw ko caliɗo aɗa andi ko cali teñi waɗi ɗuma wadde noon ko yidde taw ko gonga kay taw ko gonga yidde faabade yimɓe ɓe hade dañde totanos hade dañde kone contamina e fof baadi ko caliɗo kay aɗa andi ko caliɗo formu guitta matériel guitta ganguji tottamo guitta sidoji tottamo guitta alcool tottamo guitta gueɗe baaɗo fof kene wawi dartinde injam kene wawi dartinde wona gueɗe fof dokkamo jaaha baadi kay ko gonga ko ɗum monirɗa kono noon o salima tan a formanimo hankkadi ɗum ɗon woni coutume mabɓe woni hankkadi koye ɗum no mbaadi mabɓe e dow gollal hankkadi potɗo ko formude ɗo hankkadi ɓe gandi ɓe mbawa woppude taw ko gonga formeɓe kollineɓe ɗo foti haadde walla ɗo guitton matériel moƴƴo tottonɓe eyyi guitton matériel moƴƴo tottonɓe kono noon on mbaɗani ɗum yo jomum woppu meccal mum te onon oɗon gonde meccal ɗon jogui mecce moɗo te oɗon mummudi hen ha ɗo wiyete Europe walla ko wiyete banggueji goɗɗi eɗo on jogui nden ɗon darde oɗon jaa eyyi ko gandi kay ɗum hankkadi ko coutume mabɓe formeɓe naweɓe centre uji e ɗum ɗoyno sanitaire formoɓe ɓe jangguine ɓe mbawa wadde ɗum ɗon eyyi mbaadi kay kulɗon ko conséquence ko ene ñawna walla ne adda probléme taw ko gonga ɗum ɗon yo jomumen seble ɗum ɗon eyi on calminama noon on jarama juurama wassalam eyyi ɗon kadi ɓe kolliri wonde yoga e anduɓe scientifique mbi wonde kaddingol ɓiɗɗo debbo ene waɗi batte kewɗe batte gatane ɗe ko ɗo haddina ɗo heewi wontude ko ñawande nde fiɓa fiɗi ene famɗitina tergal ngal ha so jomum ari jibinde ma ɓeyde ɗum ko haddinaɓe tan kewi dañde ɗum so gaari jibinde ene kewi dañde ɗen ɗon caɗele jibinirgol heewi dañde ɗum tan ko haddinaɓe ɗum hay saji famen ɓe ko ɓuuri hen hewde ene kaala ko wayi noon ɗum noon tawde ene waɗi lor ene foti woppede walla hono no mbiɗon ni tawde ko ɗum amaliya ko ɗum opération chirurgicale ceerno saɗo selli haali ɗum hay an ceerno abdoullah haali ɗum tawi ko ɗum opération chirurgicale fotani tan debbo nayejo tan mo ganduɗa ala formation mo janggani anda wawa sendude fen e ner ɗaɗol e ɗo ƴiƴam rewata kondiriji ko ɗiɗi ɗaɗol ɗum koye systéme nerveux jokkodiri ven ko ɗon ƴiƴam rewata so tawi o wawa sendude ɗum o wawi taggue ɗaɗol so tagui ɗaɗol wonko bonnata venne kadi wonno mo taƴira ɗum wonata hémorragie won ƴiƴam kuula ɗon ko dartade so ƴiƴam noon ki dartade so tawi ko hôpital ɗum ne weeɗi ko pingu tan wawi dartinde ɗum kono so tawi noon ko to e nder badiya hakkude Lugere Boye boɗeji
tawi ko toon ɗum kewi ene wayno hémorragie heewi rewde hen ko mayde sabu neɗɗo jogi ko litre joyi neɗɗo jogi ko litre uji joyi ƴiƴam donc so tawi o waɗi hémorragie ene wayno ko mayde heewi rewde hen ɗum ne kewa te kewi e gure men ɗe fof temedere ɓiɗɗo debbo maayi tawi waɗi ɗum ko kadingol ɗum en jii ɗum en nani ɗum ha wayno leydi ɗum noon so tawde ne waɗa foti ko waɗede dans un centre de santé kono noon probléme o kadi ko centre de santé ji ɗi docteur eɓe ko kañumen ndi ene boni neɗɗo docteur wiyata hunde ne boni rutto kadi waɗa ɗum dans un centre de santé wawa gasde wawa amnade waɗi contradiction imma ene moƴƴi waɗe dans un centre de santé hono no kaddinigol suka worɓe ni suka worɓe ɓe dispensaire uji ɗi ne mbaɗa ɗum jamma ñalawma tuwaji ɗinne koye mbaɗa ɗum wona interdit par ce que opération mo ngannduɗa ala danger enen mbaɗatno ɗum ni taw wona dispensaire tawɗen ene boni ene waɗa hen accident ji kono dispensaire kam e hewani dañde hen accident ene kadi so nanni e dispensaire cukalel haddinama ha dañi hémorragie ha sanki mi hewani nande ɗum de kono sukaɓe rewɓe ɓe nde wonno wona e centre uji santé ɓe mbaɗete ɗum eɓe kewi dañde hen ɗiɗo accident ji ewa wiide kadi yo ɗum watti wadde e centre de santé ko ɗum contradiction sabu médecin ji ɗi ko kamɓe mbi kaddingol ɓiɗɗo debbo ene waɗi danger ene waɗi risque donc ɓe mbawa wadde ɗum dans les centre de santé sabu kamɓe mbi ene waɗi danger ɗum noon e rapport ulama uji men ɗi ko ɗum woni koɓe teski hen ɓe mbi wal khitan bi suratihi allati yajri biha huwa amaliyatun jarahiyatun yajriha man la alaqa lahu biqab wa fi zurufin sihiyya khatira jiddan o wi kaddungal sukaɓe rewɓe no waɗirte ni ko amaliya mo ganduɗa ko opération mo ganduɗa chirurgical tawi waɗata ɗum e yimɓe mo ganduɗa wona docteur e wona docteur so tawi ni ne waɗa opération ko ɗum wawi wonde fof so wiri ittanma hunde ko salade mo wona dentiste so wiri ittanma ñiiɗe ko risque mo wona docteur so wino waɗanma opération a fotani ɗum jabde ɗum noon rewɓe waɗoɓe ɗum ɓen wona yimɓe jangguɓe so tawi complication aroyi hen ala koɓe mbaɗanta ɗum sowona jimde hen eɓe ŋabkuno ɗum noon ko ɗum probléme donc tawde opération o waɗata ɗum ko yimɓe ɓe ngannduɗa ɓe wona spécialiste en wasde waɗde nde tawde kadi waɗataki ko ɗum gandu donc ko ɗum probléme ko ɗum masala mo ngannduɗa ene foti heedde question goɗɗo o eɗen keewi nande ene wiye wonɗen pelle nana e aduna he ko pelle ɗe ngannduɗa wona pelle julɓe woni fandare mumen less ko bonnude diine yama taw ene ɗen pelle ne goodi kono ko wiɗi e masala mo kalten ɗo joni ɗen ɗon pelle tubakoɓe ɓe gona julɓe hol intérêt mo jogui e woppinde en kaddungal hol intérêt mo ɓe jogui hen wiide eri en goppu haddinde sukaɓe rewɓe sukaɓe meɗen en goppu ɗum haddinde par ce que moƴƴani walla ni way ni way taw e punta en hol intérêt mo ɓe jogui hen ɗum ko namdal beele woni intérêt mo ɓe jogui e wiide en yen goppu ko kaddinten sukaɓe men rewɓe ko yen goppu ɗum hol intérêt maɓɓe hen saabu kamɓe ɓen to e leɗɗele maɓɓe rewɓe maɓɓe nan to sukaɓe maɓɓe nan to ko ɓen ɓe ndesata ko ɓen ɓe gonti enen ɓe men ɓe hay so ɓe ndesa ɗumenne ko peut être 1 pour 1000 donc hol intérêt maɓɓe e wiide yen goppu oɗo aada mo mbaɗaten moƴƴani hol intérêt mo ɓe jogui hen ɗum ɗon ko ɗum masala deuxiéme walla troisiéme kadi question docteur eɓe wiyoɓe e ɗum waɗi danger ɗe julɓe nani hen heeɓa ko julɓe docteur eɓe fof ɓuuri hewde de mi nanani docteur ne wiya excision ene moƴƴi ala docteur mo nanmi en explique wonde excision ene moƴƴi kamɓe fof eɓe kawri wonde excision ene adda probléme so jomum ara jibinte ene adda ɗum caɗele kamɓe fof ɓe kawri ɗum ene adda kadi préjudicé ɗum kadi eɓe nandi ɗum kamɓe fof ɓe kawri ɗum sabu ittete ko organe o wonko nafat donc ittudemo nde ittude organe nde wonko bonnata e tergal neɗɗo haa so ni droit de l'homme en ɓen mbiyata ɗum kono violence faite aux femmes
mbaɗi exclusion koye violence faite aux femmes violence faite aux femmes ko denndaangal muusalle faweteeɗe e rew sababude ko debbo violence faite aux femmes donc exclusion jeyaa koye violence uji faite aux femmes mutilation génitale féminine jeyaa koye violence uji qui sont faites aux femmes e kadi hono ulama uji men ɗi e nder deftere maɓe kadi ɓe mbi e kuyliyatuji sharia fof denndaangal geɗe sharia ene haɗi waylude tagore ande Allah tagi kala ko Allah tagi waɗi e neɗɗo ide ɗum de eɓe kala hen ɗum ceerno Abdoul ma yi ɗum certainement e deftere he kulliyatu sharia tanha an taghyir khalqillah wi denndaangal fannuji sharia e huɓal ene kadi ittude ko Allah waɗi e neɗɗo ittude ɗum walla waylude ɗum ene haɗa ɗon kadi ko masala on kadi ko question organe guitteteɗo ko Allah waɗi ɗum e sergal debbo ko Allah nde tagata ɗum nde waɗi ɗum hen ittude ɗum nde beele waɗi dalilu beele ala dalil fawade e ko kalɗen ɗo ko ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene foti ƴewte mum assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh yewtere nde ene jokki ha joni ene jokki eyyi par contre kaddingol walla duunugol ɓiɗɗo gorko docteur ɓe teskima wonde wonko ɗum fewnata saabu ɓe worɓe ɓe kaddinaki ɓe ɓen ɓuuri wonde exposé wonɗin infection ngaji infection ɓuuri yawde memde ko worɓe ɓe kaddinaki worɓe haddiniɓe ɓe hay so tawi ene woni exposé infection ɓe ɓuuri bonde docteur Mamadou Kalidou haali ɗum nane ene teskama Ouganda wonde worɓe ɓe ɓe kaddinaki ɓe ɓuuri hewde wonde exposé virus du sida e haddinaɓe ɓe ha ko ɗum waɗi ha ko ɗum sabini ɓe mbatti haddinde sukaɓe worɓe hewɓe ɓe mbatti haddinde ɗumen sababude ɗum e teska kala ko dagi kala ko Allah dagni wonko fewnata kala ko Allah harmini wonko bonna sa ƴeewi scientifiquement ma taw wonko bonna kala ko Allah wi ene harmi walla sunna meɗen wi ɗum ɗo eɗen poyi woppude ɗum sa wonko ɗum bonna wonko ɗum battinta e neɗɗo no rewam e neɗɗo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بالمراد من جامعة ترجي بعد إكنا الفل من كلمة الإسلام من بيان بجي وعيش بعضه بجي فيه كتبه ونشيل لا تبعي على من بطل بار عنك ولا من ديوان من تو الحمد لله رب العالمين في الجمع نشيل الخبر عندي لم تجوا من كتب على تبارك وتعالى إن يعلم الله يعلم دم العين يعلم سورة للعزيز في جناج دكوج يحكل من إقوام يحكل من يهدي من يحكل يهدي الناس من الخوف على النت بجاه رسول الله أبدا تنادي ورودي لمن ما شاء الله الحمد لله الشريعة الشاشة من له كذي كذي هذا كذي فواكه ما هذه صناعة بلا موجي موجي هاي تخوش هاي تبي على يفوق في أقوم على كل مجرد يجوم التنا في الدول من في على يفني ورودي كف يجوم الله يفوق على من كل ما يدوه على يجاب كيلو سويا باوك يجي تاريخ يقول أدنو من كل غير الموضوع معركة موضوع يأتونه